أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ما شاء الله شيخ مولي نلبتر دل ورد ديني فنون كريم من ديري سخنا بتشد بإيرو جيسا لابد نبينا ناني أردت كونغول e mawni men amnara basiru jiggo gandiraɗo baro hawoy dikki sen kaalima en kaali sowo fof sen mbi sohna hawoy lamba abdoul diagorga sen kaalima en kaali fof noon mbiruɗen sohna hawa jiggo jinnaɓe men oɗo mo kocciɗen ko sohna deede ñam to farcel ɗem sur ba men amalli kanko woni jaariki ceerno amadou jiguel ɗum noon mbaɗi ko debbo nene hawwa ko ɓi bamen alpha anto mbour joom suudu nede dede ñawolu ɗum noon min bismima on e jonde mon min mbaɗi on e jipporde mon min mbaɗi on ɓe jeeɗon dendagal ɓesgu so rewɓe wonɓe ɗo sohna kewe diallo en Coumba Ndiaye en sen mbiyen kalata min joom kono dendagal sowo fof min naaniɗe ɓe inde ɗinta duuɓi gaccuno ke haqqe kala ko mbiyanade ko tigi hen koɗo Allah ko manque hen koɗo amen kono moni fof min jiiɗum bisimilla won noon e jonde ɗe bisimilla mon e hadara o ceerno ahmad jiguel ceerno ousmane kongolna e moɗon assalamu aleykum wa rahmatullah Amen. Logo feewi logo moƴƴi logo monti آمين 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 صلاة الفجر يلا جبل سفتين بوقتم تم أو كونغورنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا نغني غسر هادو ittedinira ñalawma o ceerno men ceerno Mouhamadou Khadijou jiggo to marda bamu ceerno Ahmad Tidiane jiggo neɗɗo noon wiyeede yo haal hoore weeɓani kono sa andi a haalat ceerno Ahmad Tidiane ma jubbande no gurdam ceernajo mbasa ƴewrude ko jinnaɗo ma ko ceerno men koye makko kalata inchallahu taala ko fayti no wurno e gueɗe makko fof aɗa andi no wayata ceerno Ahmad jiguel amin kalfinma ɗum kadi andi min yettere Allah no fewi ceerno Ousmane bisimilla ندخلوها ليوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة وحقك يوم لا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي صدق من نهجه لا شك قد رسل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه لا سيما أبا بكر الذي كان معه في الخلافة منفردا وعثمان الذي آثره bandiraɓe caggal yettude Allah e juude rasul sallallahu alaihi wasallam en dewatade Abou Ibrahima rewnoɗo juutat en dewri jettolɗi e calminaɗe e juuratɗe fof e juuɗe makko hande noon en ɗe kadi surprise mawɗo hono jinnaɗo men ceerno Tourabou Thiam mbe sikki ɗiɗo ñalawmaji o meeɗa tawtire ɗum o wi kanko ne hikka fala budda o ara o tawtire haymo nanani haymo yiyani ceerno Tourabou nani ceerno Tourabou seydi Thiam amin mbiwa bisimilla
bandira Abou Ibrahima ɗon towi noon alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti seereɓe en jetti kadi almuɓe yimannoɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi man madahana baytan aw baytayni dakhala aljanna ɗum ko geɗal mon onon yimannoɓe rasul sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi on o yimi kam baytu goto walla o yimi kam baytu ɗiɗi ko min defanimo aljanna hay onon heɗotonoɓe on keedani caggal kala beltoriɗo sababude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o natiri e defore aljanna nde ɗum noon yo Allah waɗ men defanaɓe aljanna ngam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi e hadisul qudsi ana jalisu inda man zakarani min de mbeɗene wondi e ɓen jamtiroɓe ɗo fitti Allah ene wonde e meɗen anduɓe mbi ɓe mbi joɗota koye ngal ɗo dental on naggisata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi on ɓirtima zardiŋaji dartuɗe e nduron ɓe mbi ya rasulallah holko woni zardiŋaji ɗi yimɓe dartoto e ndura o wi dental jangtotogal Allah alhamdulillahi rabbil alamin ngal ɗo dental Allah ene wonde men nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene wonde men Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala ene wonde en yo Allah hokken waɗiɗin wuuri ngam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen gone lewru tedduɗo wiyeteno shahrul mubarak hibatun min Allah liman adrakahu wa waffaqahu li da'ati wa anahu li ibadatihi ko dokkal ummorade Allah wonande on keppuɗo ɗum ene selli ɗannaki ha wawi hoorde lewru ndu ha timmi Allah kadi wallimo o wawi rewde lewru ndu ha timmi taw o wofanen Allah yettamo moƴƴere wonde hende eɗen jogui ɗo kadi fayida goɗɗo ndu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam annabi Moussa joom makko winomo mbeɗa jogui annoraji ɗiɗi ɗiɗo annoraji ɗiɗi moftami ɗum ko leñol Mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam annabi Moussa wiye joom holɗin annoraji ɗiɗi ɗi moftanta leñol Mouhammad aɓe ñifire nimɓe ɗiɗi jomiraɗo subhanahu wa taala wi mbeɗe moftaniɓe annore qur'ana mbeɗe moftaniɓe annore chahru ramadan ɗiɗo annoraji ɗiɗi ndenti kawri heen o wi joomum holɗi yimɓe ɗiɗi ni firta annoraji naɓɓe o wi zulmatu qabri wa zulmatu yawmul qiyama ɗiɗo annoraji ɗiɗi ni firta janngo nimɓe ɗiɗi janngo sallllahu alayhi wa sallam noon sa wi aɗa haalamo e ngal ɗo dental gasata kono en jubbat hen fodde no waade joom makko subhanahu wa taala o wino kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hakkude me joom laysa yussihi qawlun wala qalbun fil kawni yahdihi laysa yussihi qawlun wala qalbun fil kawni yahdihi ko woni hakkude me joom ko ɗon windata ɗemngal haata ɗum ko secret ko min tan e joomiraɗo mandi ɗum sirrun yumaziluhu unsun yuqabilu nurun tahayyara fi bahri min at-tihi ko woni hawɗiname joomu ko mbine makko tan omo yewta mbeɗa yewta amin kalda amin ittodira yeewe leysa yussi qawlun wala qalbun fil kawni yahdihi sirrun yumaziluhu unsun yuqabiluhu nurun tahayyara fi bahri min at-tihi sallllahu alayhi wa sallam sa wi aɗa haala hakkude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wino kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wino min komi sirru komi abdu komi ruhu komi qalbu komi nafsu nde joomum woni hahut lahut jabarut malakut nasut nde woni ɗeɗo yimɓe joyi ngarmi mbeɗa woni sirru ngarmi mbeɗa woni abdu ngarmi mbeɗa woni qalbu ngarmi mbeɗa woni ruhu ngarmi mbeɗa woni nafsu nden mi ari mbeɗa woni ɗum ɗo kalɗo Allah woni lahut nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam daro ɗon ɗo ruhu Allah wona ruhu jabarut o daro o wona abdu ha o yetti sirde ɗum ɗo noon ko mana wiyata la tumassahul yawm ko manaji ɗi ganduɗa hoore ma junngo memata ɗum hay hunde memata ɗum o wino kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bayni wa bayna rabbi la yaqribu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ko woni hakkude me joomum ko malayika wawa rokkede gueɗal annabi wawa rokkede gueɗal ha Allah ɗelli ɗum koni hakkude men ko bayni wa bayna rabbi la yaqribu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal sallallahu
الله عليه وسلم وين ياسين سر الله في هذا الهاوت الله قبل الخلق إنك لمن المسلمين في عالم الناس إما سر الله ياسين سر الله إما سر الله في هذا الهاوت تو هذا الهاوت قبل الخلق فأدي تقل إنك لمن المرسلين في عالم الناس توين ده تقول سؤالي عالم الناس قبل الخلق إنك لمن المرسلين صلى الله عليه وسلم سنجتي مهندة كتون منها صلى الله عليه وسلم يقولنا صلى الله عليه وسلم كان كولي معبر نبرق الإلدي إسكالي معالي يتو جون سبحانه وتعالى ملائكات كرمكرون ديوا النبار كرمكرون ديوا وليان كرمكرون ديوا مجيب كرمكرون ديوا صلى الله عليه وسلم السلام الذي على رسول الله والسلام الذي هذا رسول الله والسلام الذي صلى الله عليه وسلم يقول من لا كان كل جوكرغال كان كل جوكرغال تيوتي جوميرا فأنت المراد كل والكل واسع فمهما ترك الأرض نالمناه أعوني جوكرغال أعوني جترغال أعوني بدرغال كلا تنا يتعالى الله كرما فأنت المراد كل والكل واسع فمهما ترك الأرض نالمناه كلا تنا يتعالى الله كرما كلا ما يان ما دوا يتعالى الله فمهما ترك الأرض نالمناه صلى الله عليه وسلم moƴƴuɓe men annduɓe men moƴƴuɓe meɗen ɗo nde min jetti nelaɗo sallallahu alih w sallam nelaɗo yettiniɓe jomiraɗo subhanahu wa taala هذا رسول الله والسلام الذي sa yi cheikh ɗon fuuti taali men holko yettinimo toyodiro ko yiddemo nelaɗo sallallahu alih w sallam woni hubbuhu qabla al wilade ka jalmadi fa wallahi ma azhatu min hubbi ahmadi سوى بعد كل أعدائنا يجفي فوق الحاج ماجي حاج مالك قوي مآزل لو فزت علما لم تلوي حق أكل مثلي لم يكن بها وبصاحبي خاتم الأنبياء هو سرنا كان صلى الله عليه وسلم ونسر ميلن هو نورنا كان قول أنوار ميلن هو المجدنا كان قول تدب ميلن صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سيدنا لو محندو كان وحاولوا كيبين مسيحين هاجوني كيبين مسيحين هاجوني كيبين مسيحين كبدينون كبر إذا المدر هو دينه يقولون لا رسول الله عليه وسلم يأيل إتيه كلمة لا رسول الله عليه وسلم وأري أهل مكة المكرم كيف يرني هي
ene jaari a hawrata debbo jagga ɗum gonɗa e muɗum hay noon kala fay debbo gorko mum maaya goɗɗo ƴetta ɗum ƴetta kaala waɗa e dow muɗum wiya mi resi hay goɗɗo ala ko wawi hen yitte ala hen ala no batta hen gorko mum maaya tan goɗɗo ala ƴetta kaala waɗa e muɗum wiya ko min resata ko ɗum nde nelaɗo sallallah alih w sallam ari itti ɗum ɗo haalaɓe sababu nde teddunade rewɓe imamul junaydu o wi minen min gonno ko yimɓe majjuɓe yimɓe jahileɓe yimɓe ƴekkoɓe tebbuɗe ñohoɓe zinoɓe ha ila an jaana nabiyana mouhammad sallallah alih w sallam narifu nasabahu wa afafahu wa amanahu ha nelaɗo sallallah alih w sallam ari amin gandi asko muɗum amin gandi ko nefata ko amin gandi ɗiwti muɗum ha allah antamen oɗumla sallallah alih w sallam o ittani ɗewɓe ɗeɗo nette foof te eɗen gandi yummen khadija holno waɗno ngala sallallah alih w sallam nde makkanaɓe gani sallallah alih w sallam nde makkanaɓe liwi sallallah alih w sallam nde makkanaɓe belliɗoɗe ngala sallallah alih w sallam heƴƴima ko yummen khadijata nde o satti yidde nde sa yiɗima suuɗo sa yiɗima ko nessulma gonta mbiyaɗino mouhammad ko yummen khadijata o dari dadi teeƴi tullini yiɗi nelaɗo sallallah alih w sallam aduna fof ene seedi fittireɓe ɗo jogui gueɗal famɗane dino on famɗani e mission mo nelaɗo sallallah alih w sallam yettiɗo o jarani hen caggal mission mo nelaɗo sallallah alih w sallam yettini ha yettiɗo ɗo kaleten ɗo yummen khadijatu ballal muɗum e sembe muɗum e jawdi muɗum ene jeeya hen so wonano nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene ari yummen khadijatu ene suddimo ene suurimo mo yettogade ene galle ayo yummen khadija o timmine ene galle ayo yummen khadija o timmine ene galle sa ƴeewi yummen khadija nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ƴettatamo nde omo yaare duuɓi nogas omo yaare duuɓi capanɗe nde nelaɗo sallallah alih w sallam ƴeftere yummen khadijata ene yaare duuɓi capannayyi nelaɗo sallallah alih w sallam ene yaare duuɓi nogas e joyyi yaati e nder makka sowa e nder makka nelaɗo resinayeɗe e o resimo jibinta o resi goppaɓe kaari woppi nde wonno ko adi nelaɗo sallallah alih w sallam ene resa yummen khadijata worɓe ɗum ƴettinon yaaji e wuro ngo wonde o resinayeɗe o resimo jibinta sa ƴeewi ɗiɓe nelaɗo sallallah alih w sallam fof ko yummen khadijata jibinta men ha heddi ibrahima on yummu wiyete ko mariyatul qibɗin law asa fada bihi ibnu fawzan aziman gayra mutal salman soydon hoɗum so wonano nelaɗo sallallah alih w sallam nde o resi yummen khadijata ɗe ko nden ɓiɓɓe makko jeeri nde ko jeegom ɓe fof ko yummen khadijata ha heddi ibrahima yummu wiyete ko mariyatul qibɗin ɗum woni ko aljinal sirata law asa fada bihi l ibnu fawzan aziman gayra musallim sallllahu alayhi wa sallam wadde witti en gandi nelaɗo sallallah alayhi wa sallam no wadno e yimmen khadijata ha o heɓi sallllahu alayhi wa sallam o wuuri e nder makkatal mukarram hefereɓe ɗe jiɗi ñitte annore nde jiɗi ñitte annore nde koyno ɗum yuriduna an yudfi'u nura allahi bi afwahihim wa yaba allahu wallahu mutimmu nuruhu walaw kariha alkafirun segi nani aɓe mbela aɓe mbetta nelaɗo sallallah alih w sallam annore ɗum tawa dow wallazi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyuzhiru ala dini kullihi ha feeña ha yeyno ha tullino aduna fottima hen sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o mo gandanɗa hoorema so en jooɗima ɗo hande eɗen jiiɗi mawninde sallllahu alayhi wa sallam nde wonno o wino wajadtul amala minha maqbula wa minha mardud illa salatu ala nabi sallallah alih w sallam nelaɗo sallah alih w sallam o wi mi ƴeewi dendagal golleji mi tawi hinen hen koko jaɓete minen tawiinen hen koko ɗutere ha heddi duude nelaɗo sallah alih w sallam kala no duuɗɗa e nelaɗo sallah alih w sallam ɗum laasi sakka ala hen koko jaɓere sallllahu alayhi wa sallam woni gurɗe alhamdulillah en jettiri ɗum allah no feewi
جاءت لوردة تحكي ما رواه لها وقال ناموس موسى ذاك فابتسمي يا ليتني كنت فيها سالما جدا وكنت حيا لدى الإخراج من دمي نلال صلى الله عليه وسلم لولي مكة المكرم وتمتنا يمنا خديجة وتمتها ولولها وسجديها ها ويمي وي وهاليني تاني وغور والله بندي وغور نبيه وكي o haalay ɗon o wiimo ay ko arna e annabi Moussa ko ko ɗum de heɓre arde makko yarto galle moɗon yarto joɗɗa ndeeɗa o wi noon o wi ya leytani kuntu fiha saliman jada haali noon nde o nden so yonti mbeɗa woni sagata mbeɗa woni cembirinde mbeɗa woni guuɗ mi daro mi sebbina mi haalɗa yiɗɓe yaltindemo sallllahu alayhi wa sallam e nder makkatul mukarram jibinaɗo e nder makka mawna e nder makka fiije e nder makka fina suɓo goto de yaltu makka ceerno welande mardanaɗo tan fina e nder marda fiije e nder marda mawna e nder marda wiye alay sago hannga yettata marda mbiyata ƴeewa kaala weeɓani weeɓani alfaja o horɓoen daro e nder dunga fina suɓo goto e jalti yettema e nder dunga hay so jaago mawgo metti ko toon nde wonno ko wuro ngo ngannduɗa wuro ngo piƴƴa wuro ngo mbaɗɗa geɗe ma fof ɗum tagi nde o yehi hawƴante kanko sallah alih w sallam o ari caggal wuro ngo o heeɗi wuro ngo o ƴeewi leɗɗe ɗe kanko sallah alih w sallam leɗɗe ɗe ene liiɗo o wi wallahi innaka la ahibul balad ilima o wi wallahi mbeɗa anndi makkanaɓe jiɗi kam mbeɗa anndi kan leydi mon ndi en yiɗi kam lawla an aɓay harajuni ma haraj sino fof wonama anɗe makka jaltine e makka min sallllahu alayhi wa sallam yaltata makka so wonama sallah alayhi wa sallam min yaltata makkatul mukarrama ويحقا من جفا نبيا بأرض jara bone yimɓe ɗaynuɓe sallllahu alayhi wa sallam fuuriɓe nela sallah alayhi wa sallam on gurti nela sallah alayhi wa sallam e dawɗo dawari pour yiddina sallah alayhi wa sallam yaltu makkatul mukarrama ويح قوم جفوا نبيا بأرض jara bone ɓe yimɓe je wonno jara bone ayaji ɗi ene ngoodi janngo goo foy ويح قوم جفوا نبيا بأرض haami ne woodi jam haami ne woodi jam haami ne yaalentani gaddamtude hayati ɓeɗo julɓe janngo ɓe moƴƴinti ko korkaji mon ɗi e tewe mon Allah e janngo Allah jaɓa mon ngaron Allah ene heɓa mon yoppi ɗum cotte ɗon ha para mbiyon haanino to min golli ko ɓuri ɗum ويح قوم جفوا نبيا بأرض aya gonɗo ko ya hasarata ala ma fatu fi janbillah ويح قوم جفوا نبيا بأرض oɗo mo Allah noddi salino saari jamgo so tawi gonɗi makko ya hasarata yabbata ala ma faratu ɗum ko nder silimi ala janbillah ويح قوم جفوا نبيا بأرض jare bone wara gas yimɓe ɗayniɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ألفته ضبابها والدباء nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko mumon tewon gowimo gaddi takke makko kala kulle ne wowi sallllahu alayhi wa sallam ألفته ضبابها والدباء ko dendagal kullon gowi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam وصلوه وحن إليه جذور waafimo yiɗimo takke makko dendagal ko wiyete jama daduɗi gara e makko gonde makko tawto makkanaɓe ganimo وقلوه ووده الغرباء makkanaɓe ganimo ko turankoɓe jiɗimo nde ummi makkatul mukarrama o yaltina omo riwa wallahi nde madinaɓe jimo keɓɗimo nde madinaɓe jimo keɓɗimo nde wonno omarden omo ande aboubacre siddiq radiallahu taala anhu aɓe garde ɓe gari ɓe jaɓɓa ɓe gona e nder makko toon sa ƴeewi ngolɗon lawol yaltude ɓe makka ko altine naada e makka ko altine sa ƴeewi yonde wonde ɗo nde caɗele ɗe ɓe dañi hen nde e campere nde ɓe dañi hen nde ha ɓe gari ɓe baylaki ɓe naate haade ɗe ɓe ñandi ɗo ɓe kiiri ɗon ha hefereɓe gabbiɓe ɗon gari ha tino maɓɓe jiyaɓe sago nden ka Allah وقلوه ووده الغرباء قول محمد المسلم وقاية الله أغنت عن مضافة وعن ظلم من الظلم وقاية الله أغنت عن مضاعفة عن الضروع وعن عين الله الله
ɓuri fawnude e sidile mon dow ɓuri addude garde koru ɓuri jogitade ko nden ka Allah ɗum so Allah heɓi yandema ala ko wawi hadde nelal sallallahu alayhi wa sallam e Abubakar Siddiq e ko Allah reeni ɓe gonɗo ɓe ngari haɗete Abubakar wi kamɓe ɓe so ƴeewi seeɗa ɗi jiyata meɗen nelal sallallahu alayhi wa sallam en ɗi jiyataɓe jokku haji ma ɓe goni ɗon nelal sallallahu alayhi wa sallam e pomsoroɗo Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu o wetti koyɗe makko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne yiɗi moƴƴade o moƴƴe guhe Abubakar Siddiq وصدق في الغار والصديق لم يرما eno mofɗima hen seeɗa والصدق في الغار والصديق لم يرما baloti ene wone less wimɓama he والصدق في الغار والصديق لم يرما baloti ɗi Allah andini ɗum ma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewɗo والصدق في الغار والصديق لم يرما baloti ɗi yiwete kañum ne kada ha nelaɗo Allah ne jaɓa Allah والصدق في الغار والصديق لم يرما Seydina Abubakar Siddiq ene jogino kaala o itti kaala makko والصدق في الغار والصديق لم يرما wimɓama o ene heewi gudde o ƴetti kaala o seeki omo sukkiri ɗum gudde والصدق في الغار والصديق لم يرما Abdoul ha heddi wuddere wotere te wuddere heddi nde ko ɗemɗen mbalonni heɓoyeta صلى محمد والصدق في الغار والصديق لم يرما te ko Seydina Abubakar suttitno ko kadi gasi haalaji والصدق في الغار والصديق لم يرما Abdoul o ƴetti feɗene makko wottu ɗum o sukkiri ɗum wuddere nde nela sallallahu alayhi wa sallam ƴetti aɓɓum tettungo والصدق في الغار والصديق لم يرما mbalonni nden yiɗi yaltude ari o ko woni ɗon والصدق في الغار والصديق لم ɗon ɗon يرما mbaloni ɗi kadi ene huuɗi hono yaade hono nela sallallahu alayhi wa sallam yawrude taw kañum jaɓani Allah ande hoore muɗum والصدق في الغار والصديق لم يرما joni noon holno mbaron ɗi waɗi waddata o ŋahi o soppi Seydina Abubakar Siddiq والصدق في الغار والصديق لم يرما nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne moƴƴi kanko Abubakar Siddiq o yiɗa dillude so dilli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi umor والصدق في الغار والصديق لم يرما tokede ene monta Seydina Abubakar Siddiq ene muñi ene monta Seydina Abubakar Siddiq ene muñi yiɗa dillude saabu yiɗa nelaɗo fiya والصدق في الغار والصديق لم يرما oɗon kadi bojji mettuɗi ɓuura nden bojji ɗi caani e dow abɓum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on sahaa ko ɗon nelaɗo sallah alayhi wa sallam ummi mbima ya Ababakar holko hemma Seydina Abubakar Siddiq wi min wonko fiɗi kam ɗo henni wonko soppi kam nden nelaɗo sallah alayhi wa sallam wi ko woni toon ko yo yalta mbaron ɗi yalti nden mbaɗoni yetti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mbaɗon ɗi ko an waɗi ko mbaɗɗa ko mbaɗon ɗi ahan ko min waɗɗu koy mbaɗo nela sala holko tanma wadde ko mbaɗɗa ko mbaɗon ɗi wi min Allah andini kam ma rewɗo mbeɗe jooɗi mbeɗe fatma ɗo ha ngara ɗo mi jaɓa ɗo Allah yeeha والصدق في الغار والصديق لم يرما mbaɗoji ɗi wi noon ɓurnomi ko horma yawtude taw mi jaɓani Allah mi ande hen ɗum noon min addani mbaɗoɗi tawi min kala mo men noon soppude woppat ɗum ha maayi والصدق في الغار والصديق لم يرما nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi minen newlam teddinde kala ko mawno sello والصدق في الغار والصديق لم يرما mbaɗoɗi haali nelaɗo haali mbaɗoɗi ɗi kala ko men no soppude woppat ɗum ha maayi nelaɗi minen newlam nde kala ko mawno sello mbaɗoɗi والصدق في haali الغار والصديق لم يرما nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ƴetti newre mum teddude nde newre nde gandanɗa hoorema so memi heewat nde newre o halɗiri konuuji nde newre o ƴettat o welto e wodde badi nde newre yimɓe ɗomɗiri ko nde ɗo newre yimɓe kaari ko nde ɗo newre o sellini giti ko nde ɗo newre o sellini kala ñakkude sallallahu ليته خصني برؤية وجه زال عن كل من رعاه سقاه أو بتحقيق راحة كان لله وبالله أخذه والعطاء وصدق في الغار وصديق لم يرما ونوري نوري دي ونمير كوينغال نلال سنة بك سيدي كوينغال سلي نتي موسي قوهان إيام يتاني سلي
hankali ɓe goni e yewtude mbaɗo woni jogui Allah kañum joni noon holno wayi nelaɗo wi kala ko nelam nden nemi sella mbaɗoɗo yimini kala mo toppunomi maaya wiyama nde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rutte e jowde koye ngal seydina aboubacar ngal irti docteur yehi ndegal irtide seydina aboubacar docteur ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndegal irti kadi docteur makko محمد يصرخ في الغار والصديق لا يرفع ديام كل جاكي ديام على من أمني وشنا نتجام تال متواون لي شاء الله منني ديام توه بروني فكاني من نور سيدنا أبو بكر الصديق ديام كذي على ولا نور شنا مشانوي سيدنا أبو بكر الصديق إن الله صلى الله عليه وسلم kala ko haala e makko ene waawi wonde nde wonno fof makko koko luuri o wi arino e defteteɗo wiyama ko ɗum nawrimo kono ko ɗum sellude ko wona ɗum nawrimo ko ni woni haa ɓe dari ɓe jawri aɓe naata makkatal mukarram makkanaɓe jehi ƴeewoyi donki yirude ɓe jeeni gorko goto e waragat ɓe jeeni gorko goto temedere ngeloɓo yo ya abbonoɓe nelaɗo kala gappir nelaɗo yitta kala gappir nelaɗo yitta gorko goto wi so yoɓama temedere ngeloɓo ne wawi addude nelaɗo ha e dow makkanaɓe وهم يقولون ما بالغار بالعربين nden o yenama temedere ngeloɓo o abbi o soyni nelaɗo ha o waɗi nelaɗo leydi ndi moɗi puccu suragas nden leydi ndi moɗi puccuru o famni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo faami nelaɗo kadi o ɓuri hodde o abbiri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam puccu mumoɗa kankone o mona o famni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ekko somi faamima ma horko wi aha mama horko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam faamimo o rutti o hooti o tawi makkanaɓe ne jiiɗi yaltude o wi makkanaɓe hono paala makkanaɓe ne jiiɗi abbade ko nelaɗo o wi makkanaɓe yi ga kam anda ga hen ga kam ala ga te to ɓuyro ko nelaɗo woni o wi ga kam nelaɗo ala ga hen o ɓeydi majjiɗe makkanaɓe aɓe naata madinatul munawwara madina naaɓe nani hen ganda aboubacry ganda seydina nela sallllahu alayhi wa sallam joni noon sen jiiɗi faltade nela sallallahu alayhi wa sallam en jiiɗi faltade seydina aboubacry siddi hono mbatten nani hen ganda nelaɗo nani hen ganda seydina aboubacry siddi ɓe gari ha ɓe jaɓɗa e lekki tamoroyi ɓe jooɗi aduna madina fof tarinaɓe madina fof tarinaɓe nelaɗo nanɗo jooɗi seydina aboubacry siddi nanɗo jooɗi kamɓe arɓe jaɓɓalɓe ɓe ganda ko nelaɗo on ɗo ɓe ganda ko seydina aboubacry siddi woni so tawi ko nelaɗo ɓe mbaɗi seydina aboubacry siddi ne hani so tawi ko aboubacry siddi ɓe mbaɗi nelaɗo ne hani kono ɓe dokki andude hoy gonno nelaɗo ɓe dokki andude hol gonno seydina aboubacry siddi joni noon holko yettideɓe hen ha ɓe ganda kam moɗo jaɓɓoto o ko o woni jaadiɗo makko sallllahu alayhi wa sallam صديق لم يرما ديبه جوديما يككي ان ولي ترفل غير تبين الله صلى الله عليه وسلم دين ترفل غير تبين الله صلى الله عليه وسلم ko on sahagal seydina aboubacry siddiq ummi ngabbi e dow lekkiki etti kala kadi wirni tarfel ko ɗo ɓe gandi cukkuɗo woni seydina aboubacry cukkanaɗo woni nelaɗo sallallahu alaihi wasallam صدق في الغار وصديق لم يرما ani sino ko sallaji wonno so yaade ceerno salla ene faade ceerno ceerno ene faade salla joni ɓe nokki andude ɓen sino salla kam heɓrano sukkande ceerno kaadene faade ceerno heɓrano wadde ɗum ko yankinare seydina aboubacry siddiq ko hollidde nelaɗo seydina aboubacry siddiq kañum wonani haydara woni o ko o woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko o woni mo garɗon jaɓɓade ko o woni mo garɗon ƴeewde ko o woni mo garɗon laatuɗo ko o woni mo garɗon jabbidade sallallahu alayhi wa sallam وصدق في الغار
وصديق لم يرى koni woni haaɓe naati makkatal haaɓe naati madinatu munawwar tawi ko adi aɓe jaharoon ɓeeɗo jaɓɓiimaɓe teddaniiɓe kormiimaɓe nokkiiɓe jiidaani e laawol maɓɓe nde ɓe jaaɗo ɗaif jenneraɗo sallallahu alayhi wa sallam yahata ɗaif o yaadi koye Zeyd ibne Harisatin o yaadi koye Zeyd ibne Harisatin omo fayi ɗaif nden o yettima ɗaif naaɓe mbellimo kaari guttimo e sukaaɓe guttimo e tawaari o tenta jiidaani e laawol makko nde wihi Madina o jaɓɓa o wurna o taƴina to o koye tawaɗo o wurta e sukaaɓe o wurta e fof ɗum woni aduna siri laqa min asifa ma la afu bihi wasaaɓe adna wa sarwa dammude من الصفا ما لا أفرهمني والساق عدوا وحزان تعبد للجميل أقى من الصفا ما لا أفرهمني والساق عدوا وحزان تعبد للجميل أقى من الصفا ما لا أفرهمني وسقى عدوا وزال الشرب للغيب ساديري الجمال سيوك ونرى صلى الله عليه وسلم حول الطائف نابع من كل لما قدوا من الجمال سيوك الفرقين وهذا koɓe mbaɗi moye caɗele ɓe guttimoye jawaari ɓe guttimoye suɗaɓe ala jinani si min kungiram ngel ɗo fanɗiri ɗum hayde comme noon ɗo bonɓe goni fof moƴƴi ɓen ɗon wobna rabiatan lil abdas irtafawu hadiyatan inaban yahdi ذلك أكب تكبير أضعاف الرسول وهل بهيمة تطيب بآقسه جودائنا أفوينا وابنا ربيئة للأبداس الأبدفاء nden wumnoma arta omo heyi omo ɗomɗom omo sufri o ari o jooɗi ɓiɓɓe ɗiɗo addas ɓe gaddi tamaroje ɓe gaddi ñaɗɗele ɓe ƴetti fonnoɓe kadi ɓe ƴetti ɓe ɗuuti nelaw sallallahu alih w sallam ɓe tuude nelaw sallallahu alih w sallam wabna rabiatan lil abdas kad dafa'a hadiyatan inaban yahdihi akabba tabdila adwafi rasul nde ɓe ƴetti ɓe ƴukki ɓe ɗuuti koye nelaw sallallahu alih w sallam de ɓe urni ɗum ɓe ƴetti tamaroje ɓe ɗiɗo na ñaam ko nden hen kadi o waɗi soulèvement seeɗa ma hadi ɗum fof rettin هذا هو الجن مرون به متصل nden ngol laawol ko nden jinneji kadi to ɓe muccima sukaade dawaɗi jinneji kadi jaɓi ɗo Allah nelaɗo soyata nelaɗo tawa tawon arta ene sooyi ɗum wona nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam si en jooɗima ɗo noon enen ɗiɗi haade nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗɗen hommage ceerno jiggel dow ko haani min wi jigge geɗe tati geɗe coome makko heen geɗe fof fonno ko yaarude fangi geɗe tati ɗe ceerno Amadou Pamma geɗe tati geɗe coome makko te heen geɗe fof on wawno yaarude o heɓa heen Allah o heɓa heen nelaɗo o heɓa heen seydi Cheikh ceerno Amadou cimo goro wi فإذا رزقت خليقة محمودة فقد استفاك مقسم الأرزاق فالناس هذا حظه مال وزايد وزا مكارم الأخلاق كون والعلم إن لم تقدر بشمال فوله كان من يسمي أخلاق فإذا رزقت خليقة محمودة سو الله ركي ما جبتوجي تتوجي أولي مد جبت فقد استفاك مقسم الأخلاق الله سبحانه إفكر أخلاق الناس هذا هزله ماله نانا شر ما نانا كجودة الله ركيم نفقد من الله كم الله ننهم وزايا الملك ننهم وغنغل جهي نفقد من كبه الله ننهم وزا مكارم الأخلاق ننهم كجيب كل موت جديد الله إنا يبرأ إنا إذا تشتت هندي إذا شرنا جيكل jawdi makko o naftiri ɗum hen o heɓi hen Allah gandal makko o naftiri ɗum hen o heɓi hen Allah teddum
ɗum jikkuuji o naftiri ɗum heen o heɗini Allah ɗiɗo mi wi ndendirteeɗo jibril بديل محمد ذاك والدي بعد أن مدحت لداها محمد نلا صلى الله عليه وسلم ويسا أبي أن المدح يا هو بدك يا هو أنوديم والله ليكوديم والله أمبونتي سيدنا ذكر جيبنا من هابر جنگنا أمين نهي أمين نتيجة ميكرو حال يحلو توني حالنا سيد ذكر من نوار om jogi gandal makko na fami dum ngara wutta jawdi makko tutuma o waaso manana o hollumati ko mabbe kadi o hollumati ko manala sallallahu alaihi wasallam en fo en ngadi jiggal kongol ngol kala ko nan do wadi kam yeso e tagal muna e mari ko jandido jafi ni meri wi sen ama jiggal an ko manani jiggal fallo ko nan do wadma sata ko suni feeji an ka tan ka jafi medina bi an tan jigani ko hallo o ya o yi ko jiggal tan wayi kon enen de baawa en kalta ko ceerno han woni kaldo woni alay sab gonno caggal dow anda no nyanti gonno caggal dow anda no hiidi gonno caggal dow anda no fidiri ɗum ko gila whatsapp kewani ha ko whatsapp joni ke ko kenedima ko wala o noon de goɗɗo cagganeɗo o namnono finiri no namnono hirdi o ha o namno kano ñaldi ko gila whatsapp kewani whatsapp no kewni kan noɗo wadde bakkat yaha ɗum ko gila haydara kewani sa ɗum ko jikku makko kadi omo jottorno mi wi kadi jigguel funti meɗen ha yeehi jigguel fuuɗi ɗum ha yeehi o funtu men o suuɗmen hoore makko hawɗi ganduɗo nde o yaltata matta e heure mo yaltato e ñalawma mo yaltato e waktu mo yaltato eno yaltirde sa wiyama han jiggel wurtima hon ɗum ko kalis aljuma onon o wi mbaɗen sirki aljuma mo waɗɗi ɗum ɗon o wi mbaɗen sirki ƴew sirko o waɗa ko caggal makko taw ma e aljuma dewɗe hen yani aljuma mo mayo sirki mo wino ne hen o waɗa to fimaro aljuma o wi mbaɗen sirki waɗa aljuma gafti o maayi waɗa sirki mo haalma te o wi mbaɗen duwaw ndeɗo hitande kode bonde woɓɓe malla fonɓen mbaɗe duwaw ndeɗo hitande kode bonde mi haalni ceerno amadou mbimi nde kay ko jiggel haalno ko joni haqqille mo arti hen o wino kadi hitande wonde mi haalni ɗum ceerno amadou kadi min juuli tunta tasi min ngare makko o wi mbaɗen duwaw yalla hokku ɗum milliard uji o wi on ɗon fof mo nani kalis ha heewa ay ko laawol ni taw bo ari ko haɗɗiran ko makko noon atti mi haalti makko ɗum kadi min ay ko sikke wino ko enen fof men nani kalis ha heewa ko ɗum tan mon ɗo kadi kadi omo jottorto seydina ali radiallahu taala anhu o wiyam sifonamin aduna sifdana dunia o wi ما أصله في دار أولها أناو وآخرها فناو فيها لا حساب وفيها لا عقاب من صح فيها أمن ومن مرض فيها ندم ومن استغنى فيها فشل ومن استغنى فيها هزم ويا صفات وي ما أصله في دار وي من صفات أدنى من غنى لا أول مولم وتنكر وآخرها فناو وتدم كوكو كسر kala ko jogiɗa hen jawdi e ko moƴƴi ka kasɓe teddi o wi mi sifra ko waɗuma ɗum tagi ceerno jigguel enen jottoro ɗiɗo ñalawmaɓe mi wawano gastude to tan haalade ceerno jigguel jigi kalmo ka hay wonɓe fof jigi kaale makko oɗon jallonon oɗon jaafo wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin بارك الله فيك احسنت واجملت شرف الاسبوع جنgo ɗum ɗo soynanoma ɗum ɗo goɗɗo heɓɗa bandiraɓe kadi ketti min yetti Allah min duwi Allah joni ɗum gurdam ma an e dendagal wondima komin kalno nane ko so tawi a wiyama conférence marda sira annabi so tottama ɗum ceerno Ousmane Djingo mo ganduɗa almudo ceerno Hambourane ko toon fiila alpha o ɗiggirno hoore makko joni ceerno mo haaro ceerno Ahmad Tidiane Tall mo Tiwawa ɗon o ɓuuri galle Alaji Malick finde mum ɗi ko afo Alaji Malick ko wi ɗum fodde no hoore Alaji Malick kam kadi ko bawɗo sira woni ɗum ko joom gueɗal joom sira kono kala ko haala e annabi kasara
annabi en mbawa haalde ɗo ɗo e lewru hitande en gasnata kala ko jiggoɓa hen no yono cheikh ousmane jiggo yo allah yeɓe moƴƴere bandiraɓe ɓe beltima sowonaɓe kadi beltima addini kadi ɓerɗe yimɓeɗe e gurdam cinnaɗo men ceerno fadi jiggo ɗum noon eɗen bismo hoɓɓe men goto kadi e taniraɓe cheikh boul fouti radiallahu taala anhu mo ganduɗa ceerno yahaya tall ceerno mamoulli ceerno abou diallel ɓeɗo gari ɗo joni bisimilla moon ceerno saydou jiggo mo bamen demba jiggo kanko e jinnaɗo makko bisimilla moon golle ɗe no jaara ɗum taw tem o mbiɗen ko gurdam annabi sallllahu alayhi wa sallam on tawi kadi onon seeren ɓe ceerno ousmane no woni hen o wawa kadi gasnude ɗum ceerno ahmad tidiane jiggo o jubbi kadi e gurdam bamma ceerno moɗo harjoto jiggo kanko ceerno ousmane ko haali ko no woodi ko minen kadi woni seydiji mum ñalawma on koye terde dartaki mbiɗen udditirama silka qurana hatma o doyte ko 18h30 wadde hono keppen hono kaɓen hayso waktu o noddinama yoni sen juuno enen fof garten joɗɗen ɗo joɗirɗen ni kettoɗen kadi seeramɓe ɓe ɗum ɗo jiɗɗen hen alɓe kadi mbaɗi hen kañumen ne daaɗi men no fotoye fo inchallah sen gartoyi kadi joni eɗen jiɗi tottude musidɓe men ceerno gataki e ceerno abdoul asis ɓe beltina bandiraɓe kamɓe no foti fof kamɓene hayso koye maddu koɓe jomumen koɓe seeremɓe koɓe almaddaji yiwoɓe ɓe jima kono hoto ɗum yamirore khalifaɓe ɓe ceerno moutaga moustapha ɓe mbiyan namno hataye sono gone yimɓe yowon kadi ɓe namni hataye tamno sallah sallam ɗum ɗo jooɗi ɗum noon enen foof sen donkani jalten hataye taniraɓe cheikh tidiane nan ɗo jooɗi gaccon hakke ceerno moutaga moustapha ɗum ɓe namnani hataye ceerno gata bisimilla mo وهو جو يصير عندي وهو جو هذا لا أمانة إلا أمانة من زال إمامي أرجو أمانة زال
تزفر غرامي أرجو الأمانة بزرعنا إلى أمانة للتغيير بعد بفوتي وأما هادي بخير هادي بيت ناصري أهل نذيري لا تبتي أرجو الأهالة إذا رأنا إلى أوانا إذا الإله ألا تخلي ما أتخلي تكن مجاني إلا مغاني أرجو الأمانة زلالنا إلى إذا الحيوين محو الخطايا لدى المنايا هو المنايا على الختام مع الكرام كل تمامي ما شاء الله شير من كفاكي بدون قول الفا
min beltima almudi ceerno ali cham innirawo ceerno bohar kan ko bawɗo gonɗata ko kanko e oɗo musidɗo joni ceerno abdoul asis bey ɗi ceerno moutari ɓe mo radio sénégal yum ɓe ko wawɓe ko mbaɗata ko ceerno min beltini ko bisimilla won tawi kalda hanki tan darde ala ceerno Ousseynou Sy yo Allah e moƴƴere haada e makko deftere mbaɗ Ousmane Jiggo nayi joni yo Allah e moƴƴere yo Allah juutno gurdama hedduma ko juuɗe ha e dennagal bandiraɓe ɓe noon ɓamen Demba Jiggo min calmini on min juurima on nono mbiɗen ni ha joni ko hen gonɗen tawi wonko noddirama yimɓe mbiyama yo juuroy sono gartino goɗɗi ɗi eɗen ñaaga sababu enen fof goniren noon kettoɗen kadi ko nden conférence o fuɗɗoto danaka mbiyeten joni ma ceerno Amadou Tidiane uddit ko mbiyaɗen nane ni koye jikkuji gurdam annabi sallallahu alayhi wa sallam e holto wurno heno wurduno e miijo jinnaɗe men ceerno Mouhamadou Fardiatou Jiggo mo jubbu hen kono yaltade gurdam annabi fof inchallah noon ceerno Amadou Jiggel bisimilla ma e bande en bisimilla ma e nokku o bisimilla ma kadi e dendagal sowo bisimilla ma e jinnaɓe ma bisimilla ma e ɓismuma bisimilla bigoroni ko yeeso ma مديه لمحمد ذاك والدي بعد أن يقتل محمدي كان أحمد جيكوي مديه لمحمد ذاك والدي بعد أن مدحت لله محمدي فالرب قد أوجب على الأولاد داعة الوالدين والصبر سادي جنم يقول لم تر قط عيني مثل هذا الوالدين بر عديم ورب ذي العيال جنم يقول ذو عزة كذا يصائب الكبرى كآدم وشيخه وخاله شرعا جر محمد خرجته ومحب القرآن زاهد سره خاشع تقي لله ناصر دينه أخو العلم والصدق والدنا سمي رسول ذو علم حبيبنا خليفة الشيخ النائب المصطفى مرب ملقي ذو وفاء أتى من عند الإله الحكمة ذاكم فضل فنعم الوارثة لله ما أعطاه ربه من شخاء وجود ثم أدبه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جازت رغبة همتي إلى هذه الأسر الفريدة من الدعاة إلى الله أن ألقي كل ما يتعلق في المقومات الداعي وسلوب الدعوة دعوة لمنهجهم الشريف الرشيد لي بهم رشيد في التحمل والصبر ونفاذ البصر نقض النائم ونرشد الجاهل بحب وحنان وإنا إن شاء الله أيها الأشياخ بأفعالكم المخلصة نحن جميعا نريد في الفيضة الأحمدية المحمدية الإبراهيمية نريد مبشرين لا منفرين مرشدين لا مؤنفين وكمجتمعاتكم هذه آئلين وإلى الله والرسول منيبين لكل من تشرف بالحضور هنا التحية التامة والسلام الشامل العام الصادر من أعماق القلب يتدفقها أصدق لساننا التحية اللائقة اللاحقة بين الأخ والأخ والواجب بين المسلم والمسلم التحية أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولي من تلمين يوم
gacconoɗen e haqqe no feewi no feewi no feewi jinnaɓe men miñiraɓe men mawniraɓe men yummiraɓe men woniraɓe men rewɓe e woniraɓe meɗen worɓe kala hen goto mbiɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba Moustapha assalamu aleykum wa rahmatullah. onon pop en dotti on jaale ceerno Jiggel eɗen ndi ko woni ɗo ko pop ala e maɓɓe on jiidirmi kono fof min kaadi téléphone aranoɓe ngari dowuji moɗon ngari ñande mon ngari fof mon ari yettima Allah jarama on jarama e dendagal non kono wonɓe ɗo ɓe pop min dotti on jaale e inde Baba Demba Debo Rew. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe julɓe ceerno Jiggel hande haalanta en ɗum ko ceerno Huseyni Sy haalanta en ceerno Jiggel ko Baba Mamou Moutin haalanta en ceerno Jiggel ko Abou Ibrahima haalanta en ceerno Jiggel ko Abou Jalil haalanta en ceerno Jiggel ko Baba Moustapha mbeɗen sikki ala ɓiɗɗo tonguiɗo e soowa walla tonguiɗo e diidol Fuuta mo wawa haalde ceerno Jiggel on ala nde tawno kala ko mbawɗa haalde ceerno Jiggel mbiɗa ceerno Jiggel naggam e naggam wonɓe ɗon ene ɗatma makko gandal won gonnoɗo ɗo ene jogorno haalde makko Allah waɗi ɓerde muɗum heewi wi wawa ceerno Touradou Thiam ceerno Mouhammad ɓe enen jubbe e makko seeɗa hoto men gartude e temmen conférence o so Allah jaaɓi inchallahu gaccinen juulen takkusan garen puɗɗiɗen tem conférence o kono ceerno Jiggel jibina ko 1940 ceerno Jiggel jangguini ɗum ko Alhaji Mouhamadoul Amin Ba Faati Galo kaw makko on e nena makko yiiɗi yumma e baba ceerno Jiggel jangguini ɗum ko ceerno Hachimiyu Abou on e nene makko jiidi yumma e baba nanata ko de nanata ko metta nanade Aissata Seydou e Mamma Seydou jiidi yumma e baba Mamma Seydou won Alaji Mamadou Lamin Ba Aissata Seydou jibini ceerno Jiggel Hachimiyu Abou e amnata Abou jiidi yumma e baba Hachimiyu Abou woni ceerno Hachimiyu amnata Abou jibini Kadiata amnata woni Jiggel jibini yummum Jiggel deke kaw makko ga jangguini neɗɗo noon sone so tawi o nehama hakkude kawɓiraɓe makko mbeɗa sikki koye daɗoɓe o jeeya koye ɓe o jangi kono nde Allah ngal weeli jangguinimo haqiqa haw yi taraso ko andi bindol ko mawni on wiyete ko Mouhamadou Moustapha Baydi Kadou on e Baba Mamadou Hamid jiidi yumma e baba on ko Moustapha Baydi jibini ɗum Moustapha on jibini ɓe on wiyete Mouhamadou Moustapha on duuɓi nogasi joyi ruttori e joomum ende lootete Qur'ana ene yalta e hunuko mum Allah e mowata Qur'an on jangguide ceerno Jiggel mbumba on kon gasdi golle muɗum ceerno Jiggel sari e duɗe sarima e defte ceerno Jiggel wattini e juuɗe ceerno Abdoul Qadir ndimo cilon ɗo noon mi salmina taniraɓe Cheikh Oumar Fouti ndewi ɗon ceerno Yahya ceerno Aboubacry ceerno Mahmoud Ly e wondude e mawnom ceerno Mouhamadou Ousmane ceerno Jiggel dañi tan e ceerno Abdoul Qadir Ly o ummo e chaise o jooɗo e chaise ko kanko goto dañi kala mo ceerno Abdoul Qadir Ly jangguini oto goɗɗo ɗimmitimo koye Alpha Hachimiyu ceelawo ceerno Abdoul Qadir ummo e chaise o jooɗo kanko ceerno Jiggel dañi ɗum o reeni koye juuɗe ceerno Abdoul Qadir Ly mo cilon
o waɗani keɗal suura 1960 nden o gasni nde o gasni ala ko hetti sowona omo waɗane ɓaral bandiraɓe makko pop ɓe ummi marda ɓe ummi calaga ɓe ummi parengalo ɓe ummi ngorol ɓe ummi daara kala e jofli ngari fayi cilon ene jiiɗa hawroyde e ɓaral ceerno Jiguel te o suwa wadde keɗal ngaalum taw enen mbiyata ngaalum ene ɗum ɓe jooɗima bottaji nane ndefe ceerno Abdoul Qadir Ly nane jooɗi ceerno Mamadou nane jooɗi o yi ceerno Jiguel o yimo mis te eɓe jooɗi omo wojjini alwal makko omo foti reftade ɓaaral ko ñande hen o waɗi keɗal makko ngaalum kono wona hoolare ko hoolare kanko tan dañi ɗum e ceerno Abdoul Qadir nden ɓe jooɗimo o yimo mis ceerno Abdoul Qadir ma ko mis ƴettu ɓe ƴetti miti ɗon e 4 heures ɓe gasni deftere nde ɓe garti ɓe gotti ceerno Jiguel ɓaari omo wawno wasde wawde o wiya wa toyal ɗon kono ceerno mo ko kooli ɗon ceerno Jiguel en mbawa haalde haala makko min Ahmad e miñiraɓe fof ala eɗen jaggirɗo ceerno Jiguel ko baba ala ko jinnaɗo tan minen fof ɓe jagguiɗo ceerno Jiguel ko ceerno ceerno Jiguel o hoofima omo jangguina almuɓe 1959 ha 2023 duuɓi 60 كبيرا وعظيما سيدنا محمد رسول الله عليه السلام ceerno Jiguel watti jangguinde ko 1959 ha 2023 duuɓi 63 ceerno Jiguel ene jangguina ceerno Jiguel o wi min mbeɗa ñaago Allah no Saïdou Khadijatou mayri e Allahwal Qur'ana ni no Hamidou mayri ni mbeɗa ñaago joomam ñam mayru hen noon Baba Saydou ko aljuma may kikiiɗe mayi ko ene jangguina Baba Hamidou hitande woni hakkude mabɓe aljuma may subaka mayi ko ene jangguina o wi min noon mbeɗa jogui goƴa miniraɓam ɓeeɗo jeehi daɗi min mi anda batanam jafoɗon so jiimi ardinani tem o
bere jogii jorto won jeyaaɓe Allah nan ɗo so tawi juuli takkusaan jahati te kadi ko ceerno Jiggel adi ɓe keɗo ɓe ngannda ko ɓe daɗi ɓen heen e gandal caggal mum garten e tempo inchallahu taala ɗum waɗi ceerno Jiggel pop makko ko Allah ceerno Mamadou Ousmane ko kaɗo ko ma akhtata bil kelimi o windini min o tindani min o tindini min o janngani min o janngini min o andani min o andini min ɗum waɗi duttogol ceerno Jiggel e duttogol yummum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni goto somi miijima duttogol yummum nelaɗo Allah no rottiri tan artata yiyam ko duttogol ceerno Jiggel dawal noon nan ɗon tuggi nde o janggi e nde o maayi wonko lobbi ɗon ko heewi to jikku moƴƴo alaji Haruna haali joni mi jooɗi ha juuti nokku mi andude fof holko mbiyami baba mbimo madhi li walidi مدهي لمحمد ذاك والدي مدهي لمحمد ذاك والدي بعد أن قد مدحت لطه محمد min noon ɗo gonmi ɗo mbeɗa jabte e hooram mbeɗa ante e hooram mi annda fof ko ɓurmi wawde waɗande baba façon moƴƴere fof tinnaɗo am waɗani kam façon moƴƴere fof baba mo holli kam janggini kam holno mbaɗanmi min noon hande ɗo gonmi ɗo ala fof ko mbawi wonde so wonami manta babam caggal noon nde bantimmi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam فالرب قد أوجب على أولادي neɗɗo fof ɗo wawi wonde kala ɗo mbawɗa siforade e kala ko mbawɗa wadde e kala ko mbawɗa gollude andu Allah ene woɗɗini e kala ɓiɗɗo so debbo so gorko ɗa'atul walidi wa shukrahuma sanadi ene woɗɗi e neɗɗo yo ɗofto jinnaɓe mum yo ɗiggan jinnaɓe mum yo weltono jinnaɓe muɗum لم تر قط عيني مثل هذا الوالد من أحمد دي e jinnaɓe amen rew miniraɓe amen rew e waɗiraɓe amen rew mawniraɓe amen rew mawniraɓe amen wor miniraɓe amen wor galle o e ko takki e fof lam tara qattu ayni mithlu walidi mi yiyani mi yiyata hono baba mi yiyani ceerno Jiggel ko ɗigguɗo ceerno Jiggel ko moƴƴo ceerno Jiggel ko kaare seno ceerno Jiggel ko joom teddungal omo teddodiri e mawɓe omo teddodiri e jeunesse mo tolnodi omo teddodiri e sukaɓe o jibini omo teddodiri e taniraɓe makko ceerno Jiggel yo sahibul kubara كادم وشيخه وخاله صار holɓen yo sahibul kubara ka adami ceerno Adama Gaye jaggimo minen jooɗi takkusaan ene yoni ceerno Adama ene lemo hon poɗɗo julnude o wettiti o sappe e sappe ceerno Jiggel e dari sappe caggal sappe o rewa oɗo ha joofa o yetta oɗo sappe ha joofa o waɗi ɗon hawa tawi ceerno Jiggel o jaggi jungo ceerno Jiggel o wi an gay an ko an Allah totti kala ko Allah wanno yemmi watte jungo maɗa ka adamin wa khalihi hol on kaɓo ko Alhaji Mamadou Lamine Ba on waɗanimo ko waɗanani hay goto o noddi jinnaɓe makko ceerno Mamadou Aji ne wuuri ceerno Saidan Nouri ene wuuri ceerno Mouhamadoul Kabir ene wuuri ɓe tan joni gaga yummiraɓe amen ɓe o wi min Alhaji Mamadou Lamine mbeɗe defi duɗe ɗiɗi e jungo nelaɗo Allah bonata gasata haami hawra yeeso jomiraɗo hol dudal ceerno Jiggel hol dudal Abdallah Bayti to on ologa ceerno baba ko ɓiiko ceerno Mamadou Aji wi baba minen noon oyi janggine wi ɓe mi defima yeeso nelaɗo Allah ha gasi bonata ene ñaagui Allah yo Allah ken rontinde ngam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam wa muhibbul qur'ani sahibi sirrihi
qur'ana enen pop eɗen ceeri ceernoji guila sa tawranimo kurus sa tawranimo ɗaɗiyata tawanamo deftere qur'ana خاشع تقي لله ناصر الدين ko jiɗmi haalde holko jiɗmi haalde so kulol makko Allah oɗon gandi to moƴƴere makko oɗon gandi to diine makko oɗon gandi e pop makko oɗon gandi mi joofinoma nane mi wi mayde makko arayen ko mayde yaay Aminatu ceerno Modou Ousmane Allah jarama a jarama to ƴettuɗa e nelaɗo Allah ha jettiɗa e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum yaay Aminatu bintu Wahbin nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam dañi duuɓi 4 o jaggi jungo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe jeehi haɓe jalti Madina o darti o rutti ɓe jeehi haɓe jalti Makkatal Mukarrama o darti o rutti e Makkatal Mukarrama o yeehi o addoyi debbo goto ne wiye Ummu Aymana o jagge jungo Ummu Aymana o jagge jungo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hono payi ɓe tawi ko Taifa nde ɓe jettima to Taifa o wi addi kam ɗo kanat turuji ilal ahwali zairatan jafoɗon o addi kam ɗo ko andindema an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam min koye ɓe jeeyani o ko bamma o ko kawma o ko bane debbo o mbiyata ɗum ko yaay o mbiyata ɗum ko gorgol o waɗi nelaɗo Allah synchronisé hakkude mum e ɓesgu gongu ga gol fof ha laaɓi won toon yontere o rutti o yalti Taifa haɓe gari hakkude Makka e Taifa jaaɓi gooti nan ɗon o rafa nden o rafama o leli e jaabi ɗi wiyama ko tabiqa wiyama ko nabiqa o leli e less jaabi he Ummu Aymana ene wonde makko annabi sallllahu alayhi wa sallam ene yaara e duuɓi 4 ene wonde makko Ummu Aymana wima ko gonduɗa ko musata ma o yi ko fofam musata nderam e booram fof musata o jooɗi o huccete nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e dañi duuɓi 4 barakallahu fika min gulamin يا ابن الذي من حومة الحمام بارك الله فيك من غلام يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك العلام نجا بعون الملك العلام نجا بعون الملك العلام إن صح ما ابتشرت في المنام دين أبيك الذبر إبراهام فالله أنهاك عن الأصنام الله تواليها مع الأقوام كل حي ميت وكل جديد باق وأنا ميتة وولدتك طهورا وذكري باق وين الله صلى الله عليه وسلم يا الله ولي ما برك يا الله ولي ما برك يا الله ولي ما برك ɗo gonmiɗo koye mayde paami koye mayde paami koyɗi koyɗunomi e maɗa ɗi so tawi tan koɗi gonga andu fa anta tubasu fil hirli wal haram tubasu fi tahqiqi wal islami to tan ko koyɗum ko gonga ɗum ɗo pop ko an jeeyi ɗum andu noon kala ɓurɗo ko mayowo min kami mayowo ɗo ɗum gonmiɗo andu kala ko hesɗi koko rabba andu mi jibinima ka laaɓɗo kami laaɓɗo andu ɓiyam ɓiyi ceerno Jingir ñande o ummi marta ko alhamis ñande hen idi arde amen e oɗon alarba wiyete ko Abdallahi Samba o ari amen jamma bene woni guese maaro baba noddimi wi min nde mi felliti yaade lawlam jokkere en ɗam ngol wona feere dañen oto no jaaruɗen on saaha oto amen o ceerno Charan ndi ene nawi ɗum to yano Guinée
jamiro papa oro o ene paali kono e nder jamma he Allah waɗi sutura fof min deppani oro ha laaɓi min joftoymo galle layja ari wi kam bambawo jaho mbimo yeey wi min de hanki mi hoyɗiɗo omo yaha kono jimmi ko taaru nelaɗo Allah ne jaggue jungo makko mbimo ceerno arga wi ala mi attaki mbimo o mana ya o ari o haalen bababu yo moɗon te kadi amin mbaadi e galle he taaru nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Cherif Tayyib min pili nde min jaltata galle o nde ko Cherif o kadi min jaadi layja fini subaka law ari galle tawi min joli oto o yi Cherif o sabbini o wona e woyti ba Abdoullahi rutti min jeehi min ngara yaltude galle o min jeehi hamin jalti o wi Amadou bimoyla wi kam daro yiltu oto faato garde ɗo yaaho Mamadou Ousmane ɗo mi reglodira e makko ɓaare Mamadou Ousmane o wi ɓe ndewdirani o wi yaaho garde ɗo min jeehiro garde ɓe deglodiri o wi garde noon ko ndewataɓe kone heddi nogas te garde ene jogonima ujunnaji ɗiɗi e temedde joyi on wi rewata ko nogas o wi haabi bere on nde nenam o wi so tawi on garti jogonoya ɗon nogas min jeehi alhamisa min ngari ha jum min duwodiri o ari Ndar ɗon o waali aljuma ɗon o waali aset ɗon o waali kanko e ceerno Mamadou Lamine Djiggo e Mamadou Hamid Djiggo ɓe ummi ɗon ñande dimanche aɓe payi Fatick jokkoyde enɗam ɓe jokkirode enɗam walimaji ene gonno toon o ummiti toon altine o refti altine talaata o ummiti toon o refti Mbour nde o yahata nde o rewi Mbour nde o artata nde o refti Mbour o wi so tawi laawol ngol heeƴimo refto e Thiès so heƴani noon ala nde o artata taw yo fawama talata alarba omo fawa o noddimi téléphone o wi mi yaafa haasinjaji mbiyamo sappa naggam non toon so tawi omo mani nde finde ene woodi so tawi lewru maniru ari yo tottumo hade nden o noddimi min tan Allah tan kanko tan e nder suudu makko ceerno Jigel hajjoyi ko 2002 2023 duuɓi nogas e goo mi meeɗa andude e ceerno Jigel habar naggam e naggam o meeɗa suttade mi waɗi an haaliji mbeɗa jooɗi omo jooɗi nder suudu o addoyi wakande o wi softo coktumi o yaltini wakande o yaltini gude makko ɗiɗi o hay mi neroyno o joƴƴini o yaltini kasange makko o joƴƴini o yaltini biri jam jam o joƴƴini o wi ko arata ko so ari mbasa yomodirde hoore maɗa billahi wallahi tallahi kabiramu adima nde o wi kam ɗon nde koye lewru saftorano taske haarano dewa haarano gammu rakki gammu rakkati gammu rajafa afdu woni jeenayi muɗum ko 5 ɗo jowen ɗo jehen juulu en takkusan ha Allah artinen sollani ɗumilama hayno fof garten ɗo joɓe no kontina jakoro yurminiɗo weli kono ƴen tawen Allah garten walla so ɗon temɗi tan no mbawi julle ɗo ni yimɓe rewde mum ko tawa e mon no mbawi julle ɗo
njurul prante es njurul السلام عليكم.
فاتح صلاة الفاتح. آمين يا رب. آمين. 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 لا يقول جوي
bul sori de kaw ma bul sori bu dara ñu jox la lii bi si c'est en français waaw loolu par xoolal yaa toogal fi ma extérieur bul dem waa taxawal
سجل سماسون أي أدنى أمينة بسراي أمد الله بسراي عبد المطلب بسراي نبي ريا دمك ولا وطن جسدنا وسمنا بسوان كلنا فجأ كل سجلنا كل سجلنا كل سجلنا كل سجلنا كم سنتي مسكين فجر سفار كرتابك أدنى بلا ويتساق دم كتب سنك دم كل سجلنا كل سجلنا خرم خوان جمنا وخذ قولون خرم خوان جمنا لون خرنا يلا جب سبري أكملا كي وكملنا أي يلا جنا دولي دولي فمنا جنا دولي دولي أي يلا جنا دولي دولي أمينة بسياي أمد الله بيسماي عبد المطلب بيسماي نبي لنا دلنا دلنا كسدنا وخدنا تسوى كلنا فجأ كل سجلنا كل سجلنا كل سجلنا فجر صفا من درجاتك أبنى بلا ودك قدم قدم سلطة كل سجلنا كل سجلنا خرب خوان تغلا يكونون جرنا يلا يبا جبريل أكملك يلا غنا دورني ربنا الله سبحان أي يلا غنا دورني ستجان بالله يا زوروا آن خلفكم بالله يا زوروا درسالي ستجان إن جئتم متأثرين خدودكم متيممين مع ازدياد سفتجاننا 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 أول ما يجود دومنا برزخ البرازخ القطب المكتوم شيخ تجان شريف سفتجاننا سنيرة السيوخ واحدة جلست فيها من الأزل إلى الأبد كل سيوخ أخذوا عني من أصل الصحابة إلى النفع في السور سفتجاننا فالوقت وقتي والزمان زماني والسرب سربي والعنان عناني سفتجاننا من حبني من سبني فليتنب إن كان ساد محبتي ورآني سفتجاننا وإذا حبيبي تكلم بمبغض فكلاهما في البغض مستويان سفتجان مرغو غريكي غريكي موي تفرلاخ أكتر لالو تفرق الكجومر يو سيخ تجان سروح بمنطق يخم خميسلي يوصف يا تري اسكي سوف تجاب سروح بمنطق يخول يا تري أطلع يا تمي يوصف تجاب يدن تلال غرام دمم غرام جسس سوف سروح أكروه التنائي يدن بنانا وملا نبي كنغل تأبدا بس بس تبيروا بولم ولي من نرنالي تيانا بوبا غنا بجا ينتنا أكسر بيجا شريف رضي الله تعالى عنه تليفون مو يوم هابوه مع تليفون مو جاكا مو مارتور دكتور شهر من شهر رحمة تجاري جبو فقلنا منه بسم الله شهر سيدنا شهر نسي بسم الله on bismama e jonde bismillah on tawi wona hadara mo ha timmi birdar bismillah on dum non juulo yimi so biru limni en badi won garta jokkani be jori neddo conférence o garta e tempo wallogo buɗam annabi sallallahu alaihi wasallam e jippane sallallahu alaihi wasallam kasata mo wona hen ko wonara hen ko so tawi no tammi kono waktu o ɗino ɗino darade hatmo ɗo alɓedere jokko yimande men ha welto ɗo ɓegere beltore jiɗiɗi no fewi
kono Ceerno Amadou ko tabbi hen garen ko alɗo ngatto inchallah min Ceerno Amadou jokkaɗe jaramo den ɗum enen gandonade koye Ceerno Mamadou Hardior jikko gonnoɗen gasaraji yoɓani gamɓe a haali haala dina tan ko buur ha jettinaɓe gotorɗo ɓe jiɗiɓe ko ɗon ganduɗen ɗum an ɗiɗɗoɗa hen jokkiya bisimillah Moɗo on filme ban jafale monté ko chef makko en direct Bye. Okay. Allah duma. Arga. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu alaikum yiiɗe ko ɓe Sawo TV. Oɗonɗo koye geemi wawi taw koye galle men galle Baba Ganda conférence gonɗen hikka woni 9e édition men koye nder geeji wawi wondiɗo e musidɓe men guiɗo men gara men kadi ko ɓingue men ko mbaɗi men woni Bocar Mbaye Allah adduma conférence o saminama juurama Seydi Mbaye kala min ɗo duuɓi hande ɓe conférence o e holno mbaɗatmo ko jiɗɗa e conférence o ñalawma hande o heddira ko ceerno men baaɓe men woni ceerno Jiggel kam heddira ñalawma hande o ɗum andi holno mo jiɗɗa e ɓerde maɗa o ñalawma hande kiiɗe hande o ɗum noon tawiɗa bandiraɓe ayni directeur Sawo TV caméra men ɗo ko Amadou Diagne e Hamme Diagne kamɓe kayde caméra o ɗo e micro ko min Hamme Jiggo e garamen Bocar Mbaye min weltanama tigui kallamin holno bellam mo joguiɗa e ɓerde maɗa faade Sawo TV faade kadi e ñalawma kiiɗe hande o seydi ma bisimilla waaleykum salam wa rahmatullah ceerno Hamme mi salminima mi juurimama mi ñaganimama kadi jaam e kisal vraiment kadi wonani en weltare no fewi kadi e yiide ɗo Sawo TV arde kadi eko ndenduɗen enen fof ɓesgu marda fof hawri ɗum sa ƴeewi hande ko weltare tan woni ɗo e gueɗe ɗe fof ko marda tan woni ɗo hay dara en jiggaki hen wona to banggue waɗoɓe conférence wona to fiddiniraɓe wona to caméraman uji wona to journaliste ala fof ko manquirɗen vraiment ko ñagade tan Allah nde Allah yajnat ɗum ha yaaji ha ɓuura ɗo vraiment kadi ko artude kadi e teddiniraɗo ñalawma o ono bammen Jiggel ɗumne kadi so tawi marda ɓesgu marda eko taari marda waɗi ɗum Sowo fof waɗi ɗum waɗi koɗo haani vraiment so tawi ko Baba Jiggel kam enen kam hayso teddinirama laaɓi e ngala joppi makko vraiment ko daranino ɓesgu marda ko daranino Sowo enen hande ɓerɗe men ɗe fof ne keccide à cause de ɗum ɗon vraiment kadi ko ñaganademo yo Allah ɓeydu yurmede eɗo wonɗo e dendagal ɓesgu julɓe fof vraiment en beltima kadi en beltinima kadi e conférence uji men ɗi hono ceerno Ahmad Jiggel e Mamadou Ousmane e Alaji Jooɗo ko ɓen goni ɗo conférence uji ɗi vraiment en beltimi no fewi en beltanima kadi dendagal jeunesse marda fof nan ɗo vraiment Allah jarama non Seydi Mbaye Allah jarama min beltimi no fewi kadi yiidem ɗo yalla ko aranno Allah addimo hikka kadi machallah ande kadi Allah yemmoje Seydi Mbaye Allah jarama ha muuri Allah jaɓi sa yalla yemmoje wayi oɗo jonde en jeehi ko en goɗɗani ɗum koye musidɗo men jiɗo men mawni men baadi men ɗum na wiya Samba Seyna ko mawni ɗoddiri Jayel ceerno a weltama no fewi walla ceerno Moudiga ɗen ɗo haajini wonde conférence o ɓe kadi fuɗɗima heewi an juulama joni kayen programme uji jaremeje ɗe noon ceerno Moudiga walla beele hono jiɗɗa hande e kiiɗe hande o teddira ko ceerno men ceerno Mouhamed Jiggo ñalawma o ɗoyɗum ko ceerno Amadou Jiggel e ceerno Ousmane e ceerno Alaji Jooɗo kamɓe ɗo kiiɗo hol beele mo joguiɗa hen e hol kadi beele mo joguiɗa hen faade Sawo TV faade kadi e kiiɗe hande o
tawde hawli e dimanche 9 lewru mars 2025 noon Seydi Dia micro yesso wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam caggal yettude Allah e julde annabi makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam yettude mon onon ɓeɗo Sow TV darde mon yiyama gila ɗum jagga ha joni ɗum dariɓe dandalan oɗon mbaɗa ganduɗa hoore ma publicité ji oɗon kaala jamma e ñalawma aɗa haali conférence o oɗon siftini yimɓeɓe woni kala ɗo woni gurel wuuro diwan ha e ganduɗa hoore ma réseau département hay nokku goppani fof oɗon mbaɗa publicité oɗon kaala jamma e ñalawma woni kala ɗo jittawtere conférence o wonni ene welamma kadi ganduɗa hoore ma yimɓe fof no tiina e keewal woni kala woppi haaju mum e hammu mum ari no waɗade ganduɗa hoore ma conférence o yidde ɗo dañi ko nawri ko fewre dewal mum Allah e nande ganduɗa hoore ma e ɓeydade andude ɓeydade jabde e ɓeydade yidde woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam siko ko gurdam makko haalen kadi hande ɓernam hecciɗi no feewi kadi ɓerde julɓe dariɓe ɗo ɓe fof e jooɗi ɓe fof hecciɗi tigi tigi no bammen jinnaɗo men ceerno men ceerno Oumar Khadiaro nde haalande ɓernam nde hecciɗi tigi rigi e ko wonɗum ko fof ɓernde hecciɗi e ɓerɗe fof goyi ɓittaɗi e koye men goyi si meɗen gandi ceerno Oumar Khadiaro ɗo henno men ɗo henno wuuro ngo ɗo henno diwan o ɗo henno leydi ndi min gandi ceerno Oumar Khadiaro ko Allah tan wi ɗuwaɗo Allah wi Cheikh Tidiane o yaltata ɗon kadi ko baajotoɗo ko basitoɗo kala e saaha ɓiɓɓe yo toppire jinnaw men e ko wona ɗum e duwonade yimɓeɓe yo toppiro ganduɗa hoore ma galleji ɗi toppiro ganduɗa hoore ma rewɓe men toppiro pofop on wasiyo ɗum kanko ne baaba jiggueɗe ɗe mbiya yo Allah yurmo yaafo Allah moƴƴatmo e mbiya baradallahu isamu mumine ɓe jayi sini muslimin baaba jigguel dal ko basitoɗo ko basiroɗo tigui rigui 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 simbi ceerno Mouhamadou Khadiaro tigi rigi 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 inde nen notima ko ceerno tigi rigi so woni ceerno tan ko seerdi gonga e fenani tigi rigi omo seerdi gonga e fenani kadi wuuro men ngo immajjani ko basiroto sukaɓe tigi rigi tinnuɗe jangge kala mo janggani yo liggo kala e saaha ɗum ko wasima ko jangge sin janggani liggoɗe toppirɗe jinnamon ɗoftude jinnamon ko heɓere ko e ko dañete ko e ko soynete ko yiiɗa heɓede ko fof dañete ko e less koyɗe jinnaɓe ɗum noon ɗiggine jinnamon on yumma e baaba fof ɗigguineɓe ɗum noon hande ɓerɗe men kecciɗi kadi beltima kadi e ceerno Mouhamadou Ousmane en jiino haaldi ganduɗa hoore ma Mouhamadin sallah sallam en jiino jamtiri Mouhamadin sallah sallam en jiino sifori Mouhamadin sallah sallam guila ummade jibina ha e ɓiɓɓe ɗo dañi ha ganduɗa hoore ma naari ganduɗa hoore ma e hayre kañum e Aboubacry ha no ummiri ene sifori fof sifori ha ɗo hanni en jiino haalde Mouhamadin sallallah alih sallam enen fof en ɓeydima yidde en ɓeydima horsinde en ɓeydima bartude e biyeteɗo Mouhamadin sallah sallam e ceerno hamme ala jooɗone kañum tinnima darima dandalan kadi mi haali ganduɗa hoore ma e haadi sallah sallam e sifa Mouhamadin sallah sallam enen fof ko wawi waɗede hen eko wawi joyde ko Allah jaɓamen min ko hoore ma ceerno noon Seydi Dia Allah jarama jarama Allah Seydi kadi min weltima no fewi de vraiment kalɗa ko yidde kalɗa ko gandal kalɗa ko anni ɗumde ɓerde haade ɓerde ɗum kadi machallah ha joni gonɗe koye dirɗo Sow TV wata won toon ko Amadou Diagne wonde Hamme Diagne Hamme kede caméraji ɗi koye micro jon jenkore o fuɗɗima hankkadi ceerno Amadou fuɗɗiri inchallah ma en naade kala indoraɗo Seydina Oumar min mami daggi e jungo mum nde tefna ɗum ha ɗara yani janna ɗon ɗo nde hani rawamo sharia haɗani bamma togora bamma dari wi min neraɗo Allah wi kam kala inniraɗo Ousmane min mami ɓeɗe tefnano ɗum mi itta ɗum e bonɗi mi nana ɗum e alijanna ɗon ɗo ne hani rawamo sharia haɗi Seydina Ali ko noon Seydina Oumar ko noon Seydina Abubakar Siddiq ko noon neraɗo Allah noon dari darti wi minne Allah yamiri kam kala biyaɗo Mouhammad biyaɗo Ahmad biyaɗo Hamid biyaɗo Mahmoud ɓeɗo pop so nihi rawanu ɗo Allah haɗi ado Allah haɗani pop ɓeɗe tefna ɗum ɓe namɗo ɓeɗe alijanna innahu idha rada Cheikh Oumar Abou Dini wa taqwa
السجن والهدى ولم يرتب ليس العليا نورانيا شيخ من يعامله الاخطار فوتا وبمبر الكتاب بدار الشرك لله الهيا شيخ ملك فوتي رجل شيخ الفوتي شيخ الشيوخ دليل الخلق قدوتنا فشيخنا عمر نور الولاية أنا جمالي في كنت هالدي هو كنت هالدي أنا جيجونا هالدي من هون نلار الله صلى الله عليه وسلم شارمان عثمان هالدي من هون كنا نلار الله صلى الله عليه وسلم ما هو ببركي نورتو إدم دم دم كل كان الله نلار الله دي الله مو يتبت تقولي دي هم الله فين يدري نلار الله يمون هم ويكون حق الله جبر كاما يا واي ليمينوز كورس ليمينوز نجيلا كورس يا وا كورس torsa e liminoso e ha tampa nifa torso liminoso ina humba Allah bara est ce que ko lumière o aussi lumière la bara ko do hakkille famarande Allah itte annore mum rokkine la Allah wala ina itta ngas ala den de la Allah wontar ko jusu o yedel Allah Allah itti e nuru mum tagri nelaaɗo Allah so Allah itti e ko mum tagri nelaaɗo Allah wontata ko Allah ko jusɓe Allah wontata Allah noon ko gooto Allah ko ahad Allah ko wahid Allah jabara feccade joni no haqqille jaɓirta no haqqille famata holno Allah ittiri annore mum rokki nelal Allah woni lumineuse torsa hen ha leera nifa torsoma woni annore Allah nde jagga lumineuse o Allah naati wi nelal Allah ane mabɓe wama atakum rasulu fa wama nahakum anhu fan nelaɗo Allah ummi woɗon tagore nde fof nde tagetede taga koye annore nelaɗo Allah kono wonno ko adi wonɗo wirno alaji mari si ene haalana men wi mi to hawo yetti annore nde ha yetti Abdullahi jiwral kadi oustaz no fewi seɗen jogui worɓe e rewɓe fof ɗon ɓeɓe juuɗe posoji ceerno Ahmad nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam alaji malik si jaggi nelaɗo Allah addi nelaɗo Allah o rewni ɗum e nuru Abdillahi Cheybata Hasimin Abdi Manafin ma Qusay Kilab Murrata Kaab Adnan man yujawizu Manafin ma Qusay Kilab Murrata Kaab Ghalib Fil Mari Nadar Kinanatin Khuzaymatin Mudrikatin سيد الحاج مالك بيعلم دار العالم من يجاوز عدنانا فكثيبه كلامي نزار المعادن من يجاوز عدنانا فكثيبه قد عمل العالمين ومن بدوكو كان نجد بفوسه نار سنو نزار المعادن من يجاوز عدنانا فكثيبه قد عمل العالمين natinam koyɗe nelaɗo Allah o rewi o Allah wi wata qallubaka fis o ari hawyete Abdullahi honomo wattane makko o woni e Abdul Muttalib nden Abdul Muttalib wonde makkanaɓe lori annore nelaɗo Allah nde woni e makko makkanaɓe joguima e makko hasideji ɓenane ƴettoromo banggue ɓenan dufra banggue ɓenan kalda banggue kanko nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam on woni annore on woni e Abdul Muttalib holkoyi Abdul Muttalib wi jomam mbeɗa ñaguima ñaara kam ɓiɓɓe sappo somi heeɓi sappo ɓe mbeɗa takkani Allah hersude hen goto Allah rokkimo o dañi ɓiɓɓe sappo yu'inuna hunde ene ballam nden o dañi ɓiɓɓe sappo tan Zubairu ko hen jeeya Hijilu ko hen jeeya Dirar ko hen jeeya Abdullahi mo ganduɗa kañum woni kotta o Abu Talib ko hen jeeya Abu Lahabin ko hen jeeya ɓe woni sappo o dañi o yejjiti ko takkanino Allah omo hirsa goto e maɓɓe o jooɗi ha ɓooyi koye noon are makko wimo ɗufinde wi a hattadi o fini o jaggi dammuhol o hirsi jamma ɗimmo
كون نقول أعطي مكوهم هي عبد المطلب وفي الذي أهتدي وفي واجب بسم الله بسم الله نجارا وجارا وجاكي كويه غالبو جيبو نيرا متى بيجو جام متى بيجو كون نقول أعطي مكوهم عبد المطلب وفي الذي أهتدي وفي الوياه يودي دمير يودي ناي يمر جلاب وفيني أول جلاب كل نقول دارتك ويم عبد المطلب يقوم أو فوق بسالة كوي جبال كون أنا ورارو أتت بنين الله ساتني سب على هرسه الجوار فاطمة من شديدا جاء بيبي مصاحبا خارجا بالوارد لك وصل يا إلهي وجزي ونجل منه حتى محمدا سيد الحاج مالكنا وقد تكرر بعد الليل رؤنته ما يقول أو في الذي عاهدت فأنت المريد إيفاء عبد المطلب وهرسي وبيا وبيد وهرسا وأنت بس بوب ودارني ويوم بتكلم بجوما وتكلم بالله كو نرد مصاحبا خارجا بالوالد الكريم ووجب كرازي كرا يلتي تيرازور يلتي بابم نلان الله صلى الله عليه وسلم on forward e on saha kambe bobo buri be yote ko bamam nelaɗo allah sawno annorde ummima abdoul moutalib faye abdoullah te kadi omo hosin abdoullah ko poɗɗo hirsede hono waɗi abdoul mbeɗa ñaguima hoto jim a haali joni mbiɗa wa amma nahwa isafin wa amma nahwa isafin summa na'ilatin murida ifa'i zaka an-nadri wa hono waɗi amma nahwa isafin summa na'ilatin murida ifa'i zaka an-nadri wal qasami wati abdoullahi lay isaf e na'ila ɗum wiyete ko sana munuji isaf dari koye leydi jordi kon na'ila dari koye leydi jaridi o jaga abdoul moutalib ɓe gari hay isaf o lelli abdoul moutalib o lelli abdoullahi o wiya mi hirsa abdoullahi o ɓiɓe leydi ndi o tawi leydi ndi ko jaredi o wiya somi hirsima ɗo leydi ɗiɗo ko jaredi wonata ñalawma goto ubbo nateydi ƴiƴamma jufde nga ɓe payi na'ila na'ila ko karawal jorgal kos o lelli abdoullahi o yomi hirsa abdoullahi o yi ɗum ɗo somi hirsima leydi ndi somi hirsima ƴiƴam ɗam karawal ngal moɗata ko ɗo wonata kala ne mbirtimi mi suna o ande hoore makko ɗum woni fof tamma amman shadida o ande hoore makko o ande hoore makko jonon qaluhu أبدا لا تفعل بذا أبدا علمك omo jogii ko intérêt mumen kalti mbima abdoul moutalib ay on mo jogoɗa hirsude hoto hirsude sa hirsimo wontata ko enen Quraysh en koɓe kala dañƴo ɓiɓɓe sappo fof hirsat hen ɗo goto joni noon o wi aha kaɓe poɗɗo hirsude mo hono mbatten lamdi فيها شيء كائنة مصابرين ما خلا نبتني خيبر فيها شيب كائنة
njehen Khaybar نمضي لخيبر سنجهي خيبر ننتون فيها شيء كاهنة وجه إلى تولي ويد بدو الاستخار بوه ننتون سنجتي ما يمكو كانوا يمكو هالي وكانوا كولي دفتر مستعملين بما قال ذو السلام دعاري بنجتي بتاعنا وجه بكالي وجه ويد إيه onon so tawi neɗɗo wari e moɗon holno foti waɗatno iddiya wi min mbaɗatno hukkinori sappo قالت فقضية تفضون بها wi ko gelode sappo min mbaɗatno gelode sappo ɗi ko ɗum min cotirtuno neɗɗo so warama o yimi joni sa yimi ƴew gelode sappo fawa banggue Abdoullahi fawa banggue kura ala waɗa kura so kura yani Abdoullahi ɓeyda sappo goɗɗi so kura yani Abdoullahi ɓeyda sappo goɗɗi o wi hande kura o yente gelodi he o yetti o gara o fayi gelodi sappo dari Abdoullahi dari tirage sort yani Abdoullahi Abou Lahab Hamza gadde sappo pawa o dari tirage sort yani Abdoullahi non ha timmi sappo laabi sappo no foti woni temedere geloba heddi banggue o watti kura yani e geloli o watti kura yani e geloli o watti kura yani e geloli ɗum woni noon o wi zidu fasido wasido duna basaka mahbubi kullu yani ala zidu fasido Abdoullahi taktim ba makko jaggi e jungo makko horaɓe payi omo ƴemonoyamo horaɓe payi omo rokkoyamo debbo horaɓe payi omo ittoye annore wonde Abdoullahi o addoye ɗum e nder ranga Aminata wa abdu mutalibin min mi waɗa ɗo morlal jeeri Abdoul Moutalib jungo mum jaggama ɓe gari eɓe jiilo sohnajo nandane Halima nandane Hawa holmo nandata nandane Kaj holmo nandata holmo nandata dew sulma Hawa on Hawa wiyete holmo nandata ɗum holmo nandata on narwo gogo Hawa Begari, awak nak aku kahwin. Hajul ko Hawa. Begari, Wasa Abdullah ko jontan. Dembirci, debbo goto bele ko Fatimatu. Won Fatimatu. Hedi cangal Abdullah ene yaha yabbi wutti Abdullah darta. Yetti fiya makko. O tawi debbo ko joɗɗo debbo o yi Abdoullahi ene yooɗi wi min mi jiɗmi ko ngara ɓen jogui temedere ngola ngelawma ɓe rokkuma ngara denten gonten tan Abdoullahi dari yecciti e makko ƴeewi mo wimo amma alharamu fanma ma tudunahu walhallu la hilla fa tastabinahu fa kayfa bil amri alladhi tabghinahu yahmi alkarima irtahu Abdoullahi wimo
so tawi jiɗɗa ko min e ma dokkami temedere ngeloba zimden no famroto nanon pamon ɗum kay falmo ma duunahu ɗo no gonmi ɗo sami taarino tagal beele yaada e ma yo jomum jeem so tawi jiɗɗa ko mi haɓɓitan duhonam ngo ndenden walhamdulillah hilla ganda ka ɗum ne kadi dagaki o ɗacci ɗon debbo o ɓe jeehi ɓe dokka sohnajo o wiyete ko Aminatu altine dewgal ngal huma talata alarba alhamisa jamma alhamisa ɓe ummi toon o wihi leno yaade Abdoullahi e ngari e siifa Abou Talibin ɓe jettima kodu ngu waɗama nene Aminatu addama baba Abdoullahi addama lelde waɗi alhamis jamma aljuma finama aset finama alet finama altine nelaɗo Allah ummi e keesi Abdoullahi faye ranga nene Aminatu لولا العروبة حلت جنامة في رجب nden o yettima o yetti ليلة العروبة حلت في رجب wallahi o jamma noon ko jamma belɗo haalde tahmuɗo nden nelaɗo Allah jippima e ranga nene muɗum Abdoullahi jogino on saaha jondoro ɗon ko 100%. nden nelaɗo ummima e keesi makko o arti e 20%. altine talata alarba o refti lawol ngol o rewno ngol omo faahi makka o hawre debbo pinoɗo yo arɓe zinde joni on imo tan wimo i wona rewno ɗo nani arga maɗa selli kono ka baɗɗo paralysé ya ko wonma ni yet ɗe balɗe ndewɗa ɗo hende ko a lumiére kono hande aɗa wiɗo aɗa wayno bohara mbayni aɗa soofi ha deke on saaha leer nelaɗa no ummima e makko lewru leppi ɗiɗi e reedu nene Aminata doom nelaɗo Allah maayi leppi ɗiɗi omo woni e reedu nene makko bammakko maayi bammakko hono wonno yiyano ko Sam ene arta soom babiraɗo o sanki ene wonti eɓe wondunoɓe lootimo jamma ubbimo e kalane Aminata ɓe mbimo ande joom galle ma sanki Aminatu dari wi min joom gallam sanki wi afa جانب البدهاء من آل هاشم وضرب أبو عبد الله حين مضى وجاور لهدا خارجا في الغماغم قضى بأبو عبد الله حين مضى فإن غالته المنون دعته المنايا دعوة فأجابها وما رأت في الناس مثل ابن هاشم قضى بأبو عبد الله حين مضى nden woni e nder reedu nene makko leppi ɗiɗi nene Aminata anda ko reedu so anduno ko reedu o wiyata oɗo mayɗo jaaɗo ruttima hankadi ala kettiɗo e bani Hashim aɗa hol ko wi o wi ko rahu asiyatan rahu yartahinuna sarirahu o wi kihiɗe ɓe ngari ɓe itti goski makko yimɓe ɓe hankadi ene duñodira o wi hewo beyam nden o anda ko reedu leppi ɗiɗi leppi tati leppi nayi leppi joyi leppi ha anti hummilti إذا وضعت سمي محمدا الأمرت فيه وكتمان الفتى على النبي وعليه أجمعين صلاة ربنا دائما ولسابهم من بعد ما قد
ما شاء الله شرامة كمين تقبل الجمهور هرهر جمهور طبعا وين قاتنا جودي شر سعودي نبي شر أحمسي من دكا والبركة دورنا كي فتح فسرع من تودون ثم نقول جمعنا ترى الدراك توتونا يا حيث بحث دقة بدنا من يزمن ديون درب الدليل يافلون سيدنا محمد سيدنا محمد رسول الله مدنا بمدانه على قبر سيدنا محمد مدنا بمدانه على قبر سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شسيد العجب سماع النين عين قطعت بدون ماء سماع الدمع كان بلمس المصطفى شسيد العجب سماع النين عين قطعت بدون ماء سماع الدمع كما كان بلمس المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شسيد العجب سمال اثنين عند حب النبي خالد لحمي وإمامي وتمت ريعي كما نعاد سوق الحب خير البرايا مظهر لطفي أكرم الكرماء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شسيد العجب سمال عين قطعت بدون ماء سمار الجماعة كان بالأمس المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويبتاج الناجي من ذات بود الملائك إنني لتنال تكفر ما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شسيد الأجب سنان عين قطعت بدون الماء سوار الجماعة كان بلمس المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليل العروبات الله در في رجب كنه صفع المنادي ينادي مسمع البيت كنه تبع ختم ليلكم أدخل في خيمة من أدخل الخيم كل موت مالك لك الملائك أبواب والسماء فتحت كذا النعم هو النور شمسك إذنه جرى مدرعا من الليل حب يدرى جنوده وحوه جديد من الصدم شسد العادل مالك كل من جمع عمله وعن لئيم حب يدرى كل من جنوده وحوه جديد من الصدم كل من جمع عمله رسول الله على خبر والله كده فوق بدين مدنا بدين سيدنا محمد رسول الله كسر سيدنا عمر الفوتي الله تعالى رسول الله كسر سيدنا عمر والله كم قوانين تمنى شمت يبدل سيدنا عمر يعني نساء مرتدي ودين جدا مرتنا سيفنا عمر كم كوني كذكر لو ردوس جبوا إن سكت توقين الجوا وليا
شيخنا عمر بدني شيخنا عمر الفوتي بسم الله بدني واي يا شيب كل دي شيخنا بدني شيخنا عمر لوني فوت وكم كون بلاد أفريقيا دليل ممتد فل بدل يا من نساء وردول بجدال والله أولي موت أوام بيتنا في وشل لا الله أما جاكو كوسم الرسول تجار ومالكو برني لكتبل ولا برني بالبل حاتوني كيف الجلالنا سيمو ساقو والله ساقو أرول الجنن الحج شيخ ومالكو فوت الكتيان Madi was fela be allu majid belu pebi lomti sheko tijan hebi na barke mana kirti no we ho be sheikhuna umar yurme de barke ji falla wala be mo tibir pawli bir yallu ibadaru fuqa tawaga azuma فل برجيلتا بكرتا بايد عمر كبار والله الفا عمر شنو بيا أدوان يربي محمد الله فل برجوسي جدا سواد كم بوت الصلاة كشيء لبيد الجنة نور معي جت سلوى جت سلوى جت ما شاء الله ولسيدنا عمر رضي الله تعالى جعله سيد سي شيرنو محمد سي بنتيما ni man no ja Cheikh Seydou men noto soxna Kente non
من بلتني الله من بلتني مون بسم الله ونكد بسم الله الله ججراني مكدي شيرنا من شيرنا أحمد هولي سال ما شاء الله من غير ما كجور إن شاء الله بنكم وكمل فدي فوف كغوتو e seere be men to marda ro Allah jonjini ndukora pol minen biata marda wura yoga legal ne wiye marda wura yoga wura ne wiye ndukora pol di nyalomaaji jawrude jamama ko yewtuno ko almude Cheikh Tidiane ko almude Cheikh Ibrahima te ko madda belawol Tijani ko marda jibina marda jeya so min yi on min tuusan min parno to Seydi Sall yo gurna ma jurju amin gandi hakkude ma e sowanami amin gandi hakkude ma e tendangal kesnguma ngudo ngudo mo fo rokkuma gadal ma timmi Seydi Sall so gurna ma juri nafoore yaaja de tawno so leñol sarima yaaji tan marda jeten hoore albarka da tawada e galla ma do kufda be sohna be ko Seydi sohna ko manjayen sohna kewe jallo en nandu onon koddigal pewgal dum non khabaro yi ko ar ha jettuda mara ko andi mara ko fodde ma Seydi Sall amin ñaago bangi Allah bangi Cheikh Tidiane bangi Cheikh Ibrahima Niass yo gurna ma juri non Ceerno Abou Jalil funeraɓe Ceerno Ahmad Tidiane jiggonani Ceerno Cheikh Oumar Tall mo jum Ceerno Yahya Tall ɓe ko ƴiƴam Cheikh Oumar gonɗo Ceerno Mamoudou Ly Ceerno Abou Jalil woni yoɓe ko fuɗeɓe nden ɗiɗo min ama jigguel indir min tokara min Abou Jalil Abou Diaga kono ko min ɓuuri woton folde o wasa ɗum mettinde caram enen ndettora kono ko wuɗam ɗum e Ceerno Cheikh Oumar mo ganduɗa top wallahi taɗum Cheikh Matte ko funere Ceerno Ahmad ɗum bisimilla moon kala Ceerno Amadou ya oɗon jiya ɗon minene moon galle Ceerno Ahmad Tall minene moon ha Thilo minene moon ha Marga minene moon ɗo e Guédiawaye ɗum noon so tawi on jiyama omo wadde funere makko mawɗe ko Ceerno Amadou Ousmane Djigo goto won jeere caggal makko no suusna min yo gurdam mon jur Ceerno Amadou Tidiane min beltima min beltanimama an e dennagal bandiraɓe ma no mbiɗen ni waylaki hay goto woto heɓ hay goto woto ha jaram men no ɗo kuftari men no ɗo bisimilla moon so tawi conférence o ha uddama hotol Qur'an o kañum duwarte ko siddi udditirono eɗen gandani eɗen jogui ɗo ganduɗa koye men jeeno Alaji Samba Sidil Dia woni gardiɗo guila hitande conférence o ƴetti ha ɗo ñande foof siddi udditirte kanko woni sababu o e dendagal noon mayɗo julɗo ɗum ɗo woni min keñña ɗum hen yo Allah jaɓan ɗum en silki o kanko woni sababu o dendagal kadi ƴettoɗo pareji men e mareji ɗe men garo hen sen gaare uddude tawana yaaji ma aro yeeso Ceerno Ahmad Sall mamin garema konngol inchallah Ceerno Amadou jokkaɗo jaramaɗa an e Abdoul An yo Allah juutno gurdam ma aɗa yonni aɗa sindi sa waɗi ni kadi hawnaki ko ceernaji timmuɗo ceernaji ko ama jiguel waɗal ɗo ko Abdoullah wayɗo wonde o ko ɓarɗo Qur'ana ɓi Ceerno Alpha An kadi ko sha'ir Allah tottimo kadi ko jaɓanɗo Ceerno Ahmad jiguel ɗum noon so tawi dental ngal ɗo foof jooɗima ɗo a darima aɗa sukkamo mamin belto kanko e oɗo ñiido yimma e baba sohna Hawwa o jooɗi ɗo ɗe jeehi min ɗe goni jinnaɓe amen ɗe goni kadi jaari keɓe men ɗum e wuuro ngo ɗo no Ceerno Ahmad kalif ma Allah dendagal ɓesgu kalif ma Allah dendagal zurriya o yo Allah jot ko gurdam ma an e dendagal wondiɓe ko mbatta ko ne weli ina haani ina weeli yimɓe kadi amin jeeɓa Allah amin jeeɓma yo Allah yetto moƴƴere jokkaɗen Ceerno Abou Ibrahima yo Allah yoɓ moƴƴere amin ɗum ɗum sabi nana ɗum ɗo tan mi farno taw kadi mi wayan noon ɗum ɗo konnguɗi baɗɗi ko jawi hollude neɗɗo hoore mum ko mi sikka wonko gonmi walla wonko mbatmi tawa ceernajo o a haali ɗo joni Ceerno Oumar Sy a haali Ahmed Sy a haali ɗo kono ko kalɗa ko min nani ko kalɗa ko mamin dutte ko kalɗa ko en jaggi nelaɗo Allah ɗo woni e annore en jaggi nelaɗo Allah lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayyi lebbi joyyi lebbi jeegom ɗon o jibina konngol wi lebbi jeeɗiɗi ɗon o jibina konngol wi lebbi jeetati ɗon o jibina konngol wi lebbi jeenayyi ɗon ɓuri sellude hay gorko goto arani inde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi ɓinguel wiyama ko ni ala ko ummorde Allah faade makko kanko yummum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ay ɓoolede reedu ma ko sa jibini innirmo Mouhammad o notti Abdoul Moutalib o wi min de wonko are ere wi kam ko woni ɗo ere ko somi jibini yemi innir Mouhammad te kadi ala e nder leñol maɓɓe wona dewol wona golol ala biyerede hen Mouhammad heddi noon horim man aqqa anhu bi shatin yawma sabi'ihi on safa jadduhu al mahmudu shaybatan o innani mo de
kono ko on addi ngaari hirsi addi ngeloba hirsi addi nagge hirsi goto fof ko ɗiɗi waɗi goto fof ko ɗiɗi o waɗi alaji mbaali suumi noon ko ɓurde yidde ko man aqqa anhu bi shati yawma sadi ngeloba ndewa e ngeloba ngor negge rewre e negge worto mbaalu ndew e mbaalu ngor mbeewa ndew e mbeewa ngor ɗum ɗo fof o jaggi o hirsi ɗum o hirsan ɗum halimatu o wi ɗum ɗo ko inde oɗo mo ngannduɗaa wiyete ko mouhammad joni noon yimɓe ngari inde no ɓinguel wiyete ɓe ngannda mouhammad ɓe ngannda ahmad ɓe ngannda hamid ɓe ngannda abdoul moutalib dari mo namdiɗo noon inna ibna al aminata al amina mouhammada ɗum ɗo tolni ko wiide jeynowo yeynu mbiya ɓinguel wiyete ko naggam kala garɗo namdi o wiya inna ibna al aminata al amina mouhammada ودعتي سميه محمدا ay o mo namdi ɗon ɓi oɗo aminatu o wiyete ko mouhammad إذا ودعتي سميه محمدا hey nden o ari wiyama mouhammad moni pop dari wi ko kañum muynente mouhammad o dari kadi kanko abdoul moutalib o dari o wi an aminatu la tuslimannu ila man siwaha إذا ودعتي سميه محمدا بكي بابا لاول يورا سيدي جيكو إذا ودعتي سميه محمدا wara paade mbaɗe ɗo stock jaggon gaccon hen hakkillaji moon ma en gartu hen faaɗen koye jikku goto e jikkuji nelaɗo allah sallllahu alih w sallam kono har min ƴettade toon nelaɗo allah dañi leppi jeenayyi jibinama koro jibina ɓe mbi ko hakkude safa e marwa alaji malik wi aha ko hakkude safa e marwa kono nokkuji ɗi ko nayyi ɗi kala hen goto mi haala وهل عثمان أو دار ابن يوسف أو في شعب سيد الحادي أو الندمي بيبي وجبنا ko marwa بيبي وجبنا ko pategal بيبي وجبنا ko calaga بيبي وجبنا ko jaragel kono nokkuji ɗi fof ko hakkude safa e marwa ɗon ɗi goni nelaɗo allah jibinama holko cheikh omar bamba haale nelaɗo allah sallallahu alih wa sallam قد يرى cheikh omar bamba نور عظيم قد يرى به قصور قيصرا في أم القرى مكة خير حروب من الآن نور عظيم قد يرى نور عظيم قد يرى نور عظيم ستباوي قد يرى شعر بامبا وفيني كوي بينال تاني مو شيخ عمر الفوتي نور عظيم قد يرى شيخ عمر الفوتي يلاو من افاتي فوتا أي تيبام شيخ أحمد بامبا إلى ودي كيس نور عظيم قد يرى بكردي أبي عارفوها نور عظيم قد يرى بمرتي مامور أنت سليم إلى ودي كيس موسوي نور عظيم قد يرى يدي ياده وابا ياده نور عظيم قد يرى ست شيخ عمر الفوتي إلى يها ويرتي يوم شيخ أحمد بامبا يوم بأبي ولي ويندو أبي جهة نور عظيم قد يرى ناجي مهم مهاني شيخ عمر تابي لي يها يوم شيخ أحمد بامبا يموي هي وكاد فدم نور عظيم قد يرى يوم شيخ أحمد بامبا ودي الله القيام أتي ربي شيخ عمر نور عظيم قد يرى شيخ عمر ركب من نجي جري نور عظيم قد يرى ثاني مر نور استوب ودري وي مين بير جوغي جوم غالام سلاي no jiirumami ni mbaɗa kono joom gueɗal ni beele ñaguimami addamo ƴeewa way safrandemi mo wimo ya kono nangue murma toon so nangue muri oro ar
ويهي أودي مامور أنت سلي كم بي مام جارا يجا كولي أقولاتي دبي غري كتير شيخ عمر داري شيخ عمر أنا بقولي شيخ عمر ويمو يا يو أرب شيخ عمر ويمو أرب شيخ عمر ويمو كذي يا شيخ عمر ويمو كذي أرب رضي الله تعالى عنه شيخ عمر في جمع مويكي مكو ويمو مام جارا مامور أنت سلي سلها سونا أنوري وندي كيشي بقولي يو سو علي يو سنجونو كوبيرة كتوبا شيخ عمر سنجون بيشاون بمبيون وني شيخ عمر خديرا شيخ عمر وطن شيخ عمر ويري قال الله جبنا ده أنوري مودي إلي من قصور قيصر نور عظيم قد يرى من قصور قيصر نور عظيم قد يرى من قصور قيصر تنمي أميد ولا لو يجواي نور الله جبنا وانا مقصر نور عظيم قد يرى جوكو قيصر كان في أم القرى ونور مكة المكرمة عين الحروب يبقوها معذب وكن لطيفا بنا في كل نازلة حكما جميلا به الأحوال تنزيرا بالمصطفى المجتبى خير الأنام وما جلالة لنا في وجهه سوانا ثم الصلاة على شمس النهار وما قد شمس القمر ثم الرضا عن أبي بكر والفتي من بعده للدين ينتظر وعن أبي حفص بالمعروف والفصل في آدابه الشيخ إبراهيم يسمى الله كده الشيخ أحمد هولي محمد المصطفى الله الشيخ إبراهيم جم فيد التجاري الشيخ إبراهيم نال الله التجاري في مدينة المنورة الشيخ إبراهيم نال الله التجاري ليدي بيهيد Algérie, Niger, non Algérie, Nigeria. Cheikh Ibrahim, Gidoma, Cerno men mo ganduɗa alamo wattori e nder gurdam ha ko foti e Cheikh Oumar kasete kasete aɗa andi ɗum fof kala men Cheikh Ibrahima ɗenel ngal dañigol pop o meeɗa joɗade ñalawma han wacci Cheikh Oumar caggal kasete ko ceerno جزاكم الله قال الشيخ ابراهيم الناس قل فلو صوروا عن حقيقة لم سوى شخص محبوب به نتمتع قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى شيخ ابراهيم فلو صوروا لي من شيخ إبراهيم ونون دندانgal tanta wo sondari kam non dardo no projet ni mon taw haqiqa mi wonani sona ko nelani Allah mi pop ndere bol daro de kali dum de jimi bindol gol yomi mana o donc mi famde hala de fahmu kalbi holko bimi Mustafa holko kalbi don bimi daro
daro e haala ma o kaali ɗon ndewa hen holko wino ko cheikh ibrahima o wi ko sondari tan min nderam e bowalam on tawata so raatude nelaade allah nder e bowal tawmi noon haqiqa ko haali ko noon alde holko ɗum woni to mbinomi ربط هنا وميم محمد ذا أصل راسي وميم محمد ذا أصل راسي وحويت يميم وعائي ثم دال مصطفى فأصل رجلي نعمة مولاه أولاه شرفاي وميم محمد بيبي شيخ إبراهيم وهالبوكو وميم محمد ميم كنتو يدل نار الله ذا أصل رأسي فورم ده ده كان يوني ميم نلاد الله تكو شيخ المرتضى شيخ إبراهيم عليه وكلو فور شيخ إبراهيم ده كان يوني ميم نلاد الله ذا أصل رأسي وهاؤه ها جودة جلال الله كان يوني جودي شيخ إبراهيم ثم الدار سعيد ميمو وياي ميم قدو محمد لو ده كان يوني رياض الشيخ إبراهيم ثم الدار صاحب أصل رجلي ndeke del oya nelaɗo allah o kañum woni koyɗi cheikh ibrahima ndeke sa daari cheikh ibrahima ko nelaɗo allah jeeha sa daari hoorema ko nelaɗo allah jeeha sa daari cheikh oumar ko nelaɗo allah jeeha jokku holko cheikh na sadi bi stop yew goɗɗo soto yumba haali kala حروف محمد كسورة مريم وبسرى رسالة أحمد ماي وحروف محمد ساجي كرفي نلال الله دي بوب ساجي ويدو شيخ إبراهيم يسري والله أكرمه الله دي تدري نلال الله نلال موجبنا ووقت نشأته نلال موفقه شيخ إبراهيم ووقت نشأته يرى موجبنا وليل مسراه شيخ إبراهيم كو هاني إن الله كو خو أي خو ويك تنبا معناه خو وين الله جمع خواني بابا سريرته على نمر قولها سجيته على نمر قولها فيرتي هرقو هاي سورته Long boy no listen. Oh, stop. Long boy no listen. Alhaji Malik Siwi. Jikku goro kelo den e ko haali e nelaɗo Allah. O wi nelaɗo Allah mulazimul ju'i bil ahjari منتصرا لكن ذلك ما قد كان من أنا ما يصير تمي لكم المنكر شيخ مردود فري أنا ما يصير هذا شيخ مردود شيخ إبراهيم الجولي بكير ملازم الوجود بالآجال منتصرا لكن ذلك ما قد كان بدياتك منتصرا على جبال سيمين على الله صلى الله عليه وسلم دائما كوكي ومن الله روا كينو روا جولد دارو حقي غير تموي محمد البوسيري ضربت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه البر من ورم وشد من شرب أحشاره ودواه التي كشعا مترف العدم وشد من شرب أحشاءه وطواه تحت الحجارة جنامه كشحا مترف العدم على جمال السوي
so nelaaɗo Allah dañima ha tampi ko jagal ko hayre ko haɓɓay ngal ɗo ceɓal ko jagal hayre ko haɓɓay ngal ɗo ceɓal hayre لكن ذلك فقد كان من يتمي أي ستوب وحبرو هاير درو وروا الله تبي مهان بدي بعدي هو باسا أوي ولا باسا أنه هو يدوم ولا وجدته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما الله يبو كنا درو كاجي من كاجي ما كفوف مثل مالي اور مثل مالي كنيه دنيا فنيام ده وي جاما مفسلم تون حاجة لما نعمله سويم دعاري مني إنه هولي بابا على منوتة ويسوسا نورنوتة ويسوسا أون يروما تيرو سيفور مالحاج مالامي ينفعي يمو bibira mon stop jago ser ser do wat ser ser go do be saydu wi dito am baba awna bora wi ajarna dido khurasi matuma bedama tuma saydu wi sabuwa يا الله كل ما تقولي مهون بركة النبي صلى الله عليه وسلم يكون بالقوه كتني يقول إن الله صلى الله عليه وسلم شيخ إبراهيم مجمد خوارق نلال الله أمي مكة المكرمة أري إجابة أبو قبيس جمد خوارق فالقارب عليه أبو لهب تيم الله أن الله صلى الله عليه وسلم كم بتعدوه النبي يوم بدأ بلوغه الله يمري يندرا جل ها حبيب بن مالك تيم الله يوم إيه أن الله كم بتعه يورو حبيب بن مالك وي أبو طالب أولو تيمي كن الله حبيب بن مالك جري درس كان الله واري ودر الله يسمعه وي كان محمد نرى الله يقول محمد رسول الله ويبرجوا النام تت ساجابي مري من عند كان نرى الله ساجابا كذي من عند ورا وي حال نرى بري وي حال وي دون نر لورو وي دون أر دونا هاي بتشل ما نيالتي كيجي ما دولا إله دي إله دارو جمع نام إله دارو جمع نام نرى كل هذه من جيا بجاب we go we adugal we dimanga do be jodi do chahel tamaro ina non we be mangal ngel tenda yimbe fof nyaama hen joni ko kale la we tahdi jo
tarabijo o wi ko woni e ɓernam he ko kaala jammat khariqu ko woni e ɓernam he ceerno men ari bisimillah ɓe gari o wimo lewru a ɓotto ko ɓe kaali lewru ɗo ari take beccal nelaɗo yalti seeki ceekalɗe ɗiɗi bange ñaamo bange nano watti lewru ɗum rutti dariɗo darno ɗo habibul malik dari wi ko gonga ɗum waɗi kamɓe fof ɓe mbaɗi confirmé ko gonga wattidi ɗum adi ɗum haalande men nagɗe ɗum ko aqsamtu bil qamari lmunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratan qasami ɗum ko goo nelaɗo allah sallah alih sallam tamarowi ki o memi ɗum ceerno amadou ousmane haali mon naani jungo ngoɗo momi sella tamarowi ki mawɗi waɗi tamaroje o itti o rokki abou ñaami o rokki o rokki ɓe mon fof o ñaami o ɗiɗi o yimbiɗa ko wone ɓerde ma o wi eyi wone ɓerde wone ɓerde wone ɓerde ma wone ɓerde o wi ɗo ɗo gonɗa ɗo aɗa jogui ɓiye debbo ko mbaɗɗo paralysé façon ceerno fof a nawi yo safroy ronkama yo sellu ɗo ɗo gonmi ɗo mi sellinimo sa yima tawmo selli o wi wawa wadde habibou malik dokki jammat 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 khariquhu jammat khalaiquhu o fukki o fukki kon bébé fukki ngel yetta tan doki fayi mo mbiyan kam ko waɗmani oy joni hannoore leerde ari ɗo yene e yam bera wonno paralysé darimi cellumi o jokki o waɗi poso o wi wakay deke annabi ko annabi kono mi jaɓata o ƴeewi temedere ngelowo o are nelaɗo allah salmo totti gaynako makko o wi ya fatu mouhammadou o haalno ko fofof mi yi temedere ngelowo ba o yeehi omo sogga haade makko yettade hawre abou lahabin wimo ɗiɗo ko min jeeyi ɗum o wi ala a jeeya o wi ko min jeeyi pooɗe duure gaynako nelaɗo allah ene wadde e abou lahabin temo pamma ɓe batti wattidimo e guelode he o waɗi nelaɗo allah kombake e fayi tribunal nelaɗo allah noddama abou lahabin noddama habibou nadiar noddama habibou malikin noddama guelode ɗi gaddama gaynako addama ew abou lahab ko kalɗa oɗo gaynako guccu sem dendagal gueloji joguinoɓe ɗi ko kanko wucci o wi ko nelaɗo allah jeeyi ɓe mbi nelaɗo allah sallallah alih sallam ɗi ande no gorɗa ɗo gueloɗi nelaɗo sallah sallam wi gueloɗi ɗi mi haalata namdode gueloɗi ɗi holmude gueloɗi ɗi gueloba garawani yo ba gaƴi jusi tillini hoore darti nahnu hadaya من حبيب ابن مالك إلى رسول الله حبيب الله جم الخوارق وراق الخلائق يا بادري مين يقول لك يا ومن هدايا أماد حبيب ابن مالك الفاتح إلى الله صلى الله عليه وسلم استop زين تراري استop نانا من بينا من بمي أرك فنون بهو يكتب استop فبيدو ها الله كله هتمني مهوري لهذا من كله ليه وكال ما ينال الله لجدري من تيار رجيل هذا أوتي إجوبي لهذا من ده أوتو ونوتي بقى هذا ويلتني كسان كفوف وجدني ويكو أرغو سعيد بس يوم جبته هاي بيبه وي مسوا يا دي مي أندا كذا كم جهو جهو برو من بورتي لبني حق لم تري ونون شريف حق لم تري akadi woni lebbi tari ara wurte bamma oɗon ñaama oɗon jarta oɗon pijja oɗon jalta ndeka e jettugo wiɗo mako alkamisa o way aljuma aset altine tarata ora min kandi talata
mbeɗa woni hôpital ɗum mbeɗa nawi Sadio kañumne ko opération mbeɗa woni toon alarba Hamidou Kadia noddi ɓe jogui hôpital ɓe mbaɗi analyse uji min kalde téléphone oyi ahan sabori mbimi ara oyi ala fat min fat ha joni mi anda guila o haalino kam kasaki woni lebbi jeetati mi anda koye mayde woni mi anda mi kam fat alhamisa ceerno ɗi ko noddimi wi sa dañi ar Hamidou Kadia noddimi wi kam sa dañi ar Mamadou Hamidou noddimi wi min e bammam mbaldata kono hanki mi yiiɗo ceerno Adama Gaye e suude haqqillam noon rutti avant 15 jours omo maaya koyɗo nongol wona koynol ni kono ayan ayni koye min jiino ko wayno wuulde ene tami neɗɗo omo waɗi waare omo feewi omo dari hakkude salatu e peere nena mi yii kam haalani ɗum haalani baba wimo ya haalno e ahmad mi suwa parde kawma lay jaari haalni jegui ɗiyama ɗo woɗɗi fayi balɗe ɗiɗi mbeɗa waɗi e nder suudu makko he kanko baba koyɗum mbeɗa fayi moyno keecam sarde makko mbeɗa wambi o ha tiiɗi jaggumomi ndodimomi haɓe ƴetti e damal bafi o dari kono mi anda koye maydo alkamisa o noddi wi horo ar yumma horo ar kalif Allah galle o yumma kalif maɗa Allah galle o ceerno yo ar ceerno miyam jaamiɗo ko ilaɓe ɓe fof noddumi ko Kadia goggu he sa nenam joƴƴiri mbimi mbeɗa fonno yaade dar kono baba wi horami ar o sella e noon alhamis yi ha jamma min kalde téléphone o wi Ahmad mbi o winama o wi haydara de ɗemgal ngal jaggama han kadi mi wawa haade ɗon wonde ɗum ɗemgal ngal jaggama bimani wonti noddumi ceerno o wi ko wima koko noon ha 4 heures du matin o wi ceerno addu deftere ɓuura ande carete ceerno wimo koye jamma gonɗen o wi koye jamma kam addu carete ɓe ummi ɓe juuli salatu o ara yaltude o wi ceerno sok suudu ndu ceerno sok o wi accu noon deftere nde sen jeehi e garta ɓe jalti ɓe gari haɓe jetti pondar o wi ceerno noddu dendagal ko wonno ɗo e ɓesmu men furan ko mbiyen kawroy hôpital kono Sharif ko noon wona noon kamɓe fof ɓe jeehi ɓe kawroy hôpital o noddiɓe o joƴƴiniɓe kamɓe fof woni hen goto fof o haalani ko foti haalade ɗum koni ɓe jaafodiri o ummi o fayi e docteur o on saaha o fuɗɗi paralysde o jooɗi o fonni paɗe makko ɗiɗɗe fof o jooɗi o hucciri funnague o hucciri paɗɗe kadi funnague omo duwo laabi tati o foye yeeso docteur o wi yo ar Hamidou Kadia heedi banggue ceerno Djiguir heedi banggue ɓe ƴettimo ɓe paymo dow tobal fodemo e dow tobal ɗon ruhu makko way الموت باب وكل نفس داخل الموت باب وكل ناس داخل الموت باب وكل نفس داخل oɗon jarlo oɗon jaafo bamtudimi sawtan e dow moɗon teddugal ngal Allah yi nelaɗo Allah yi seydna cheikh yi kala koye mbawi haalde ceerno Djiguir ceerno towaɗo oɗon humprimi hen ko mbira daadi ala komi gaddimo oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah ke wattudde muuri assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh machallah ha joni moni fof e jooɗoɗo jooɗi ɗo no mbiɗen ni hatmo o so addi o e duwede taw seɗen jiiɗi hebde ɓuural jonnede ɓuural ñalawma o kadi hatmo duwe silke tan garoɗo ɗum noon wona ɗum ko kadi en mbino ceerno Assane so gantuma ko ala bakkuma foti fof o salmina bandiraɓe o jarana ɓen ɗumen tan waktu o koko tewi en gatten en jiɗɗan ko yettinde jaren bandiraɓe bisimilla ceerno Amadou
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم. ceerno amadou wi en jetti allah no feewi ko adi fof eɗen jetta allah kaatuɗi jettor keɗoɗe seeɗa sinno ko sago taw wona ɗo konngol ngol lombi kala ko daña allah ina yettire ɗon en jetti allah en jetti sukaɓe ɓe no feewi ko haala ko eno haaldani e cheikh Umar al Fuutiyu kaalaɗo ɗo e mawlana cheikh Ibrahim kaalaɗo ɗo wona gueɗe ɗiɗi ko gueɗal gootal istajibu lillahi wa li rasulihi ida da'akum winotoɗe allah ena laaɗo so noddi on so ɗiɗi wonno tan wiyeto soɓe noddi on wadde en jetti allah e jonde nde haalama haala cheikh Umar al Fuutiyu cheikh Umar al Fuutiyu ko maqama wona cheikh Umar al Fuutiyu biyeteɗo taalo tan tal tan hay haqiqa cheikh Umar ko maqama timmuɗo woni ɗon gila ha ɗo haaɗa haaɗi wona hunde firtotonde konko e cheikh Ibrahim ko gueɗal gotal wona gueɗe ɗiɗi rabbul mashariqi wal magharibi rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni rabbul mashriqi wal maghribi ni allah wodiri ko fuɗɗiri ko funnange e hirnange nange sayi funnange ko makka madina on ɗo rasulu woni sallallahu alayhi wa sallam hirnange o cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu worko o e rewo hoto woni ina suuɗi e nder heen heddi ko yettude allah sukaaɓe ɓe yo allah waɗ enoɓe barke yo allah reeni en fof reenan en ɗo añɓe keɓata ko daña ko yo allah rokku en fandinde yo allah dandu en min ɓuri gila aduna waɗi départ ha ɗo jareten ɗo min ɓuri wonni fof ana hayrum minhu woni musiba fof yo allah dandu en e ɗum yo allah dandu en e ɗum jonde nde ko jonde yonde to wonono galle baba Samba adduna ko itta watta allah artirine ɗo nde yo allah juutnen sellinen ko en ɗo wadde e nokku o ɓe jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam ceerno jiggel kaalaɗo o no haaldani a haala ha tampande ƴa ceerno turaɗo nani ceerno jiggel ko ganɗo ko laaɓɗo reedu ko ganɗo ko laaɓɗo reedu a wawa diwde ko ɗum ko hay son kaldi